Alhusaini so oɗo saha joni en jokkodiri hello Facebook. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe kaalirde meɗen haalirde rendo rendago ɓuurale ɓamtare, wondude haalirde kolaɗo online ballal Allah ballal ceerno Aliou Ba. En calmini dendagal golloɓe haalirde nde ko wayno Diawo Diallo, ko wayno Abdoulaye Hammadou Sarr, kono kadi e dendagal tan mbiyen tan studio o kala e kuuɓal woni studio Makka Haadi Makka Amadou Sada, gorko mo caski banayi ha ƴorde maayo wuuro Haadi. To haalirde rendo en calminata Aboubacry Racine Diom, gorko mo Dar es Salam woni galle Kisal. En calmini dendagal bandiraɓe ardiɓe golle ɗe no hannirta ni, kono kadi en calminata guirlajo no Babil Biroman, gorko mo sori male jammal ndendori. En mbimo kadi bon ano walla bon année walla mbiyen hitande moƴƴere. En calmini dendagal wonɓe toon to haalirde Agnam, ɓamta Pulago Agnam yaraɓe, gardugol Ibrahima Oumar Kane, katan leñol Kane Bandou Penda, gorko mo Agnam yaraɓe woni yara dande fonde koyle en nammade, darigo jeeri jima e kelle, dari walo takki barkeje, lombingo takki kallu Sare Lawkoɓe. En calmini dingiral Pulagu gardugol Ya Alpha Pam, gorko mbakana e Jurure, e dendagal yaadiɓe dingiral Pulagu foof e kuuɓal. eɗen gandi ko yewtere ni mum yewta ɗo joni joni. En jettiɓe kadi en jaariɓe no hannirta ni. En calmini Ibrahima Demba Dia, gorko mo Sinthiou bamo Sinthiani bonande, salminama juurama. eɗen gandi ɗiɗo sahaji taw woni ko golle, nde wonno noon ko golle jogui galle, ko hen tigui neɗɗo waɗata balle wadde darde ɗum mbiyata yo Allah walle. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere moɗon, yewtere meɗen wiyetede Dartole Jole Jole, ñande dow hoore bir capantati e goho lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati, jibinede Issa alayhi salam. En garti hubnude aadi hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe, tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe. ñanden rogere meɗen nde lownoɗen hayso gawri kam ko gawri tindi, wadde noon moƴƴi ko luuje no hannirta dani. En mbaɗino hen fodde bawɗe men, kono noon tawde kalɗen ko ñande 24 e ñande 31 woni nogas nayyi e nogas e walla mbiyane capantati e goho. ɗiɗo henne feetoji ɗi ganduɗa ko hen jeeyeɗen, hayso en jeeya ko hen jeeyeɗen. nde wonno maafe men ina leppa hen no hannirta ni. sa naati cuuɗi ɗi calendrier ji kewɗi tigui tigui, e hono jafuɗon noddoɓe yo noddame Skype haalirde Agnam o ga banggue wawa notade ga gaccunakke. eyyi ɗum noon cuuɗi ɗi e galleji ɗi to natɗa foof tawata toon calendrier ji ɗi ganduɗa waɗa hen ko katumeji ɗi ganduɗa e koye juɓɓudi hono annabi Issa alayhi salam, walla mbiyen annabi Issa ibnu Maryam. ɗum noon wadde hitande nde ko hitande men. en jokki yeru ñande mbiɗen so hitande nde wontune hirande hewɓe kirtima hen. wadde noon eɗen ñaago tigui tigui nde ɗo hitande yo wonen ɓuural, wonana en tigui tigui kisal, wonana en ɓamtare.
wonan en sababu sodorde faade ɓamtare e windere Allah nde kala e kuuɓal waɗana en jam e nder Afrique jam tigi tigi e nder Europe nder Asie nder Amérique nder Océanie jam tan jam e dendagal ganduɗa hoore maɗa jokli windere nde kala e kuuɓal nde wonno e so tawi jam yaaji tan sarima sakima goto kala heƴat hen e wadde wona jam julɓe tan wona jam tigi tigi fulɓe tan ala ko jam jaaƴƴo jiɗɗen Allah waɗan en ñanden en kaali holno basirɗen ɓeɗo sukaɓe ɓe mbasa tigi tigi hono mawninde ɗeɗo hene gueɗe saabu won hen ni mawnigol mumen yaari koto banggue nosoji ɗin ɗon nosoji noon ko sukaɓe worɓe e rewɓe gondata en kaali mbiɗen ɓaccoɗe kaaƴe pijjata wadde noon wasiyaji meɗen e ɗin ɗon banggueji en kaali hen ko heewi ɗum noon ko kalɗen hen ko kadi ko hunde kadi wande fayida en gartat hen kadi jañi ɗum hannirta ni yo jaram no min kam yeri lowoji ɗum noon en gartat hen mbasirɗen sukaɓe wasiyade sukaɓe noon ka joom sukaɓe komi joom sukaɓe oya ko joom sukaɓe oto ko joom sukaɓe o ga gandanɗa hoore maɗa hayso ala sukaɓe wonde joom sukaɓe wadde ko dariɗo darde e gandanɗa hoore maɗa jinnaɗo poɗɗo tindinde ko moƴƴi wadde jokken golle sukaɓe tinnoɗen no feewi nde wonno sukaɓe ko enen jibini rewɓe enen jibini worɓe kono hen saaha goram bandiraɓe worɓe eɓe jaam fo cukalon nde won kon e ñalawmaji baɗi dani ko hen ɓe porfitta e koɓe jaltinta to banggue koppareje ko hen ɓe porfitta wona e gueɗe kadi wona sukaɓe kadi ko rerɗuɓe ko yiɗɓe tigui tigui wutteji joɗiɗi ɓornanteri ndi poppanteri ndi e gueɗe baɗe noon hande kadi téléphone aji iPhone aji mawɗi ɗi jontaɗi ɗi ɗin ɗon noon kala gandanɗa hoore maɗa mone heɓaɗi so tawi wona e warñede muɗum heeɓi yo reno gandanɗa hoore maɗa haade makko hebde ɗi tawi koye tigui tigui koye ndimagu makko sooda o watta hakkille e on ɗon banggue ko ɗum ɗo garɗe wasdirde e wajodirde kadi jamma hande o beele tigui tigui dañen hen wone mbasodiren kadi e ɗiɗo hennene politique aji ɗi ganduɗa gonɗi to meɗen tengti noon leydi Sénégal ɗi gata yuppetake ɗeɗo henne e pomne takket jamma e ñalawma yimɓe gandanɗa hoore maɗa wiyetenoɓe so tawi tigui ƴeewo to waali e ƴeewomo waldi uddude bafal hana rendi ɗumen kono en jii hande oɗo saaha joni uddude bafal watti rendinde yimɓe fotɓe rendude jaam ndenda tigui tigui e goɗɗum so tawi jaam ala hakkude men ko hunde kadi hulɓinide e kadi julɓe ne mbiye wonde julɓe foof ko gotum yo jokkodir enɗam yo mbaddu ko waɗi fayida ko beele Allah yurmo ɗumen wadde tawde jiiɗi yurmede wadde jokkodiren jotodiren ballodiren no hannirta ni wasiyaji men kadi faade ɗin ɗon banggueji ɗum noon eɗen gandi parrainage kadi fuɗɗama naatede won partie ɗi ganduɗa mbiyaɗi timminani ɓe nana gandanɗa hoore maɗa mbiya gollaka no foti gollirede dani kono won kadi gueɗe kadi poɗɗe yurnitede hen kadi so tawi fewti garta so fewtani koko ɓennori ɗum ne kadi tigui caɗele gonɗe e nder hen ɗe haareji gonɗi e nder hen ɗi ɗum ɗo foof tan hande garɗen wasiyade wajade wadde en paami yewtere men nde sen tonguin tan elle ko wiyete ko ganduɗa carika goto men foof tan adda hen pijan hen jelen hen e tigui tigui so waktu men yonti mbaynodiren tawi eɗen e jaam e kisal ɗum noon ala ko yajante so wona mbaɗen no kewɗe wadde dani eɗen kewi yaade toon to gorko mo mbakane juurude ƴeewen so tawi wona to Sarif Hassan to Alhassan to woni saabu eɗen gandi ɗonne kadi jamma 31 o wonno mawninirta ɗum ƴeewen tawi ko toon heedi somo heeɓo so tawi wona toon kadi o heedi kadi somo heeɓo holko goɗɗi o weddoto hen wasiyaji makko faade e ɗiɗo hen fannuji Seydi Pam gorko mbakane juurude saɗa hetti hen jamma lawale ma jamma lawale maɗa Abdoul Wahab kan mo Agnam yoroyaɓe Allah no wawi guura ko juuti gurden a wiyama kadi hitande malade jaam arore nde
yonde ɓuran en ɓennude de amin ya jal nde wonno aduna kadi ko ɗum woni hen ɗa sewa tan ɗa ɓuttiɗa leñol ko noon wayi gurdam ko noon wayi ɗa hande welat tan janggo metta hande ɓuttiɗa tan ɓawa janggo kadi sewa no ko kalɗa e 31 ko ɗum ɗo ham kadi haalama haaltama kono noonne kadi caggal ne collini ndiwa juuraji joom lottude serata e haajade ko noon nde wonno haɗede haɗata wadde ko ɗum waɗi kadi ni so tawi eɗen ñaago Allah nde nattuɗen waajade fof yo tawtaw ko ñande hen woni nde kaɗɗen e aduna nde wonno ken jibinɓe ken tannoɓe ken jaatnoɓe e gueɗel hen fof kadi ene sohli waajo jinnaɓe kono ni no mbaɗeten ni ko ɗum ɗo woni namde ɗe neɗɗo namditano hoore muɗum e saaha kala min kam so tawi mi haalani ko moƴƴi mi jertinani ko moƴƴi hol jertinowo hol kaalowo ko moƴƴi min so tawi mi waɗani ko moƴƴi mi gollanani ko moƴƴi mi daranaki leñolam hol gummotoɗo banggue goɗɗo ara darano leñolam jabol ngol ko hay goto wadde caggal haɗede haɗata wadde enenne kadi ni waajade hanki haɗata en waajade hande haɗata en kadi waajade janggo nde wonno ko ɗum woni ko Allah tagiri en enen Allah tagiri en ko yo Allah tagiri en ko wadde hen haaloɓe eyyi so tawi en kaali haaɗude hal meɗen haari ɗo kadi enenne kannen ɗon woɗɓe ɓe kadi jokka heddi caggal haɗede haɗata wadde koko kala noon ko mbawɗen wiide oto mbaɗe ɗum yo taw eɗen mbawi wiideɓe wadde mbaɗe ɗum adu nde wonno aɗa wawi hadde neɗɗo yaade e koyɗe muɗum kono noon so ɗon ɗo jogui iPhone ɗo kaɗɗamo fijjude sukaɓe makko ɗon ɗo Agname yoroyaɓe ɗo wadde omon to fijja e sukaɓe Taiwan naɓe walla Hong Kong naɓe wadde hande haɗi o ko haɗete ko ene heewi no feewi heddi tan ko yo Allah suɓanen moƴƴere heddi kadi ɗo gandi rendani ɗo kala kene tindine kala kene jertine yo jertine guilay law fulɓe mbi so tawi gonga sakkitorte ɓuuri moƴƴude ko yo idore eyyi ɗum ɗon ko ɗum ɗon joguimi ko fate 31 ko heddi ko noon so tawi ko to banggue dawrugol eɗen mbawi wiide kam oɗo 21e siècle Sénégal teskima oɗo gorko biyeteɗo Macky Sall 22e siècle o kadi ne ma aduna o foof miijomo nde wonno o marqui e Sénégal biyuji ɗi ganduɗa ɗi hay goto miijota ko ittude saka wattude ɗon goɗɗum wadde o tinnima hande mo wayno leydi Sénégal ko oɗo woni 31 mo ganduɗa mo jogori waynade wadde eɗen mbiya yo ko faye muɗum ko eto fayto yo jogoro ɗum jam nde wonno hankkadi ɗo woni ɗo Allah waɗimo lamɗo hawa maaya ko lamɗo nde wonno o naatiri damal mangal e nder leydi Sénégal o yaltiri kadi damal mangal eɗen mbawi kadi wiide o jarama sibu ɗum gila nde o waɗi feere ha Ousmane Sonko daati kaso gila nden jam are leydi ndi ɗonne kadi ne o jarama o waɗi ɗon kadi namo ganduɗa ko fayida mawɗo no fewi nde wonno ene waɗa saaha laamu wayata kono koko hulireedi ni tawa yiiloto ko profaji ɗi ganduɗa tawa so liɓima e ndowoni tawa hay sa ummima a yeehi a foppima sa mbeɗa loosi man tawa sa yejjitima tata keeki ma ene furɗi wadde ɗon o jarama to banggue kadi gollal kadi ko fate diplomatique leydi ndi e caggal leydi ndi e Afrique e darde makko e Afrique ɗon e pojomaji ɗi o dari o haali haala Afrique ɗi hay président goto 54 président hay président goto meeɗani ɗum miijade adiɓe sakkitiɓe toon to tribune gilay tribune de la Tanzanie ha toon to G20 ha toon ko fate climatique toon to France ha toon ko fate climatique toon to duwa e nder leydi Qatar ha toon
to tribune de las États-Unis eɗen mbiya o jarama ko heddi ko wonani Sénégal wonani mataw wonani fuutankoɓe to banggue Farba Ngom e Kalidou Wague e walla hakkude Farba Ngom e woni liijuruji goɗɗi ɗi wonani en ɗo ko gacce ɗene ko teenoyi yiɗi rondade ronki haɓɓiti kadi wi ene ɓeyda makki natani gollade leydi ndi en mbi en mbiyama enen ken ɓinguel morowo ha ɓinguel morowo yonti morade fawana hayre université fawana hayre hôpital mo niveau 2 walla 3 hay hen ɓalal gotal yaltane leydi ɓe duttitima joni ko eɓe kaɓa eɓe pompodira gasuji guila e suji ha toon to ɓuki jawe heccanki hay hunde hen ala ko ñiŋeten nde wonno hay hunde hen ala ko ganduɗen holko woni hakkude mabɓe kono eɗen mbawi wiide kam weldunoɓe kaɓi eɗen mbawi wiide kadi ko wawi rendinde ɓe fof kam eɗen paami haare ñiibi ko ayare coɓoƴi wadde ɗum wonani en hande ayare nde ganduɗa kadi ne ko ayare musde hamnide mettude nde en mbawana hay hunde nde wonno enen ken miskineɓe cabbinoɗen mabɓe ko ligganede cabbinoɗen mabɓe ko laabi cabbinoɗen mabɓe ko courage cabbinoɗen mabɓe ko teddugal cabbinoɗen mabɓe ko so tawi woni poɗɗel unaka kam yo ɗalde nehal mum joni noon eɓena kaɓa eɓena pompodira gasuji enen kamɓe goni haɓoɓe enen goni dañoɓe bakkat nde wonno sa wi ko Kalidou Wague tooñi a dañi bakkat par ce que anda ko woni hakkude mabɓe sa wi ko Macky sa wi ko Farba Ngom tooñi a dañi bakkat nde wonno duggo labale arani ko joom pucci en joni noon min mi ala pucci mi ala labagal mi duggoyani mi sanoyani so tawi woni ɗaminomi e moɗon ko hay sinno kam ko lampaji dertol no wuramen hay ɗum kadi on mbaɗani université mo kalɗon on mbaɗani hôpital mo kalɗon on mbaɗani lawol dani mo kalɗon on mbaɗani hedditi joni ko ɗon pompodira gasuji eyyi ɗum kam ko wayno min e Bilali Guiro Abdoul Wahab Kane fo min mbiyata ŋañe koppi Abdoul Wahab Kane mo Agname yoroyaɓe Allah jarama kala gonɗo ɗo mboɗo wi ɗum yo Allah rokku ɗum julde mo wuuri tawa kadi ene wonde terɗe muɗum celluɗe tawa kadi kala ko dañno hikka ne yawa Allah rokka ɗum ko ɓuuri ɗum ko fate moƴƴere ɗum ɗon o ko yayal Fapal Seydi Kane Seydi Pam jafonde ala a jarama yaye Alpha Seydi Pam golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere a haali no feewi ɗo wasima a waajiyima e kadi a waɗani kadi serde mucca ɗum noon yo gene yoɓe moƴƴere a wiyama kadi ande julmu wuri yen kawri kadi e kitale ha kewa joɗɗen kadi eɗen jewta walla ni tawa waɗa jewte men tawatɗen kam ko wonno sababu eɗen jewta ko ɗum kam tawa safarama selli a jarama no feewi yallah sellina yallah sembina yallah yoɓ moƴƴere ɗum noon sen gumima toon to yaye Alpha Pam gummorɗen koto banggue terɗe kono ɓerɗe en keddi toon jehen toon to musidɗo men Bilali Bayla Bachir gorko mo ɓundu Coumba Bonnano Boubou Malick ha toon to Guiroɓe salminama juurama Seydi Guiro bisimilla Guiɗo Cheikh Abdoul mi salminima eyyi kono noon a muñata taw mi askinama kanko wiyete ko Bilali Bayla Basirou Hammadou Ousmane Moussa Yoro Doujel kanko woni tawi a nanni Madinaɓe ne mbiya Touré Mande Mori Kouma Mande Mori Diat Berté Mande Mori Diané Mande Mori kanko ko hanki haade makko yettede Guiro yettirno ko Berté eyyi ridde andi satigi Soule Ndiaye no wano gani ko noon Soso Bali Sima Woro Kanté kañum ne wano to kañum ne wino to ko kala mo ganduɗa biteɗo ko ceerno o totti ɗum mbabba yo ɗo e janggo yo mbabba ba hunno ɓurana walla taƴa leggal dani ɗum ittitani mo mande jogo machallah Guiro yo ko jurɗamo noon yo ko jurɗamo ala gal makko nene Guiro Guiro bisimilla machallah Seydi Pamana jarama en beltima no feewi aɗa andi eɗen mbiya liggorade haqqille ɓuuri liggorade ɓernde ardinde haqqille ɓuuri ardinde ɓernde en beltima ko adi fof dartole joljole ko ɗum woni aduna tiitonde yewtere nde ni ko fayida gonɗo hen o ene heewi dole mi anda ni so tawi woni
en gaddi ɗo Ibrahima Kane somo wawi yaltinan en fayida o sabu aduna woni hen ko ma ganda hunde fayida gonnoɗo hanki o fayida gonnoɗo hanki o en kaali ɗum saaha fof e ƴeewa anne darade darde wonde fayida ñanden e nder jewte meɗen kono ceerno ya walla ko tijjani gisi haw waɗi namdal hol sababu ceerno yeeya hol sababu wonnoɓe ɗo ɓe jejjitata holko addi holko tagui ɓe jejjitata ayi golle moƴƴi ɗe kono noon ko waaɓe no monni enen darta ɗum ɗon woɓɓe aroɓe ñemba ko wayi hon noon no aduna ko noon joljole kadi ko kañum woni aduna so alay saago yimɓe ganda holko wona e dow mum holko gone e dow mum e ko nandi hen ɗum ko hunde seeɗa caggal ɗum jinmi arde ko yaya haalanno ɗo ko i haddimi wiide no waɗiri ni mataw wonko ngakkirimi hen caggal mum kadi miijimi kadi karalla men ɗon woni Abdoulwahab Kane ala ko majjirtama sabu haaldemo haala Macky Sall ɗo tuggi ɗo ene ɗumin ɗo ɗum kadi ɗum hunde wurde ko goonga mo ganduɗa ko fayida mo fotani woppede mo fotani ubbede foti ko haalede foti ni ko windede ne wawi si enen so taw enen tawɗo woni ko onon goni teskotoɓe renndo ngo ono yaari onon goni haalanoɓe leñol ngol ɗum alay sago onon mbatton ɗum programme on alay sago ɗum yaañe ñande wonde sabu ceerno Yaya ko mbiyanmi hen goɗɗum ko pinal faɗɗi gandal a nanani pinal ene faɗɗi gandal pinal ne faɗɗi jangal sabu sen ƴeewi gueɗe kewɗe ɗe kutorɗon ɗe ko woni ceerno Abdoul walla ceerno Yaya walla woɓɓe waɓe no moon ni ceerno Tidiane Guissé Allah yomo jewdi moƴƴiri min goɗɗum ma janden mbimi wonde mbiɗe yanana payi wona jangde makko heewiri eno sifori ni ko pinal o hutori aɗa faami neɗɗo ene janga so tawi jangi a finani ene hulɓini sanne eyyi ɗum ko posone way kono gandal seeɗa ni sabu pinal ene yeñna gandal no fewi ɗum ko hunde seeɗa yidde seeɗa teskade tan eko mbatton ko nden noon eɗen mbiya hen goɗɗum haalde fayida neɗɗo o ene waɗi nafoje no fewi goho neɗɗo o ma nan anda yimɓe ne mbatte hen hakkille ma o nan o anda yimɓe ne mbatte ko haalata ko hakkille walla ko gollata ko eyyi o heɓa weltare sabu ko jomiraɗo subahanahu wa taala o ceerno abden jaafono ceernaɓe o añani ɗum rasulu añani ɗum neɗɗo o an tagore nde ko sababuɗa añani a fotani añde ɗum ko haalte ko gollal moƴƴal ngulɗa ngal a fotani añde ɗum ko goho gueɗal ɗimmal ngal goɗɗo baɗono manima o nan an moƴƴere ne haala e maɗa o welto kanko no ƴeewa wiide yo wat hono ko mbaɗɗa ko wadde so tawi moƴƴere min an a waɗi goɗɗo hiɗi waɗi ene ɓuura yaaji Ablaye pardon eyyi ene ɓuura yaaji eyyi ɗum woni nafoore haaltude fayidagal yimɓe waɗa hono moon ni gueɗal gongal ngal ko wayno dawrugol yimɓeɓe gona landa goota yimɓeɓe gona fofo lutto kadi luurda mbiɗa andi ceerno yawon ko haalno hen kono ko ɓooyi seeɗa haw huutori longeri yankiyagal mi anda kono wawi wonde foof ko onon ɓuuri andude ene hawni yimɓeɓe hunde fof yo yimɓe taw yo kakindo to banggue kadi 31 walla 24 walla eko nandi hen ceerno Abdoul haali ko yimɓe aduna o wona enen jeeyi aduna o ko jomiraɗo subahanahu wa taala o jeeyi aduna o kanko tagui julɓe heferɓe goto hen fof yo hakkille goto fof hen fof wata wi kadi wurta e goɗɗo kono noon kanko ganduɗa diine ma ene saali an hakkido eko gonɗa ko wata salo hen haydara hitande nde ko no ceerno Abdoul wini hitande ko jaade men duwodiren hen ko hen gueɗe kewɗe ɗumen kono noon banggue feetoji ɗi wona sukaɓe tan ko haalte ko ɗo ko wona sukaɓe tan mbadde mawɓe koye mumen saabu mawɓe koye mumen ene jaada hen ha mbaɗa hen ko potani wadde hen ko wawi hen wonde foof hakkidade nde mbiɗa andi ɓuuri hewde doole yo waɗire dani walla yo waɗire dani ko ɓuuri hen hewde sa renaki tan a haalan ko jonka wawa gaynude kono aɗa wawi tan wiide neɗɗo kala kaɗa waɗa hakkilo hayso banggue ni moƴƴere sa ɓurtini tan sa renaki wonta goɗɗum eyyi sa hakkilima noon lorata fittaduma te kadi mbaɗa hen ko fayodini ceerno Abdoul mi yetti on no fewi eɗen gondi jarama tigi a jarama Bilali Bayla Bachir on Ablaye Guiro min noon kam Ablaye Guiro ɓurmi lolli ɓurmi wawde noddirde de saabu on gaddirde mami guir adan Ablaye Bayla Bachir a jarama Seydi Guiro yo gen yoɓ moƴƴere
hakkindade ndede ina moƴƴi nde wonno neɗɗo so tawi waɗi ko ɓurti tan yalti ko foti wonde ko. a jarama en camini Yahya Ka wondude Oumou Thiam ko Habib en Kadiata Abou Salif Diallo ko Habib en Yaya Ba Tampuɗo camini ɗon Diouma Hamadou Sow ɓeeɗo ko Habib en ɓe caminama ɓe juurama no hannirta ni. en mbayrinande noon Nima Boli yo taw ko jaam jaggi mo en mbayrinande mo no feewi walla tawi ko amnata jaggi mo ngam ko jaam tan. ɗum noon a jarama Seydi Guiro en camini wonɓe toon kadi to hello Facebook kamɓe fof ɓe calminama no feewi ɓe jarama kadi ɓe juurama. Mbeɗa andi on mbayrinande mboɗo haalɗo musidɗo meɗen Demba Cilel Ba oɗo saahaji ɗum koye foftere makko toon to Agnam Yeriyaɓe ko sodanno passe ko joni wata ɗum ko dépasse ɗum tagi o natta connexion. ɗum noon salminama to woni no woniri kala nden kala e makko. Ko noon de en jokkat wasodirde e wajudirde hande yewtere nde hande yaaji wasiyade faade sukaɓe kadi e mawɓe no Guiro wini to wonno hen mawɓe ko ñawɓe kañumen mbiyete ko mawɗo urɗo. andi mawɗo urɗo noon ko ma waɗe witto seeɗa ƴeewe hono gueɗe mbayi Allah mawninma caloɗa mawnude mbiya an ka mawɗo urɗo yonta garɗo foof mbiya ko ma jolda e muɗum mbiɗa ko mawɗo hanki mawɗo hande mawɗo jiɗɗo sukaɓe e gueɗe mbaɗno kono hen saaha so tawi wittama gueɗe ma tan tawi wonko lohi hen seeɗa. ɗum noon so tawi neɗɗo woni mawɗo kadi yo ko ɗoŋi woda kadi ko woɗɗiti saabu en jii hande woni sukaɓe ɓe kalaten sukaɓe dañjoɓe caɗele e koye mumen sukaɓe worɓe woda no mbaɗiri sukaɓe rewɓe kono kadi ene jogui kadi ɓe ganduɗa kadi woni hen ni ko mawɓe ɓe kadi kañumen kadi junnitto e wone gueɗe. ɗum noon wona ko yooɗi wona kadi ko feewi. So tawi neɗɗo a yi ɗum no waɗa ko fewani poɗɗa ko wasiyademo e wajiyademo yo wano moƴƴi so wayi no moƴƴi tan keeɓa e moƴƴere he kono sa duñimo e ko boni tan a heɓata moƴƴe bonande he Guiro. aɗa andi pular so woppama tan sa oppi pular a yeddani ɗum tan a heɓan famamuye baɗɗo fayida ndeysan est ce que pular hen goɗɗum mbiɗa wiya ceerno men ceerno Ibrahima Oumar Kane ene hutoro mo ɓangguini haalande no fewi fewi mbiɗa wiya kala konngol pular ne waɗi palorgol mum. konngol pular fof jiiɗa sa welama waddegol valorisé a ƴeewat konngol pular gongol moƴƴol takka ɗon yaara yeeso. so tawi woni a yiiɗi wadde hen ceenal ƴeewa konngol pular gongol ne yaada hen kono noon ngol ɗeɓata ko bonnidde konngol ngol takka ɗon. eyyi aɗa andi pular eɓe mbiya ene wiya jontaɗo kiiɗɗo woɓɓe noon mbi yontede hiddata kono sa tawi woni an hutorima jontaɗo kiiɗɗo yontede ne hidda. yontede ko gara e saaha ma gara e yontama mbaɗa hen ko waɗi fayida mbaɗa e joljole gono garoje e neɗɗo sahade naati joljole aduna nde mbaɗa hen so ɗum ɓenni gona hankkadin teskotoɗo aduna an ƴeeŋa wona hankkadin wona meeɗino yontede kono sa wi yontede ɓennittama tan ɗum woni ko caɗele keɓata ɗo ko kalta ɗone ko wona hankkadin mawɗo kono noon mbiya natta wonde mawɗo gurɗo mbiya wonde ya won mawɗo urɗo hono ko kalta ɗo ko yontede nde wawa o yiɗa o aña accude nde ɓenna kanko saaha fof monɗon o waɗata koko hanani ɗum woni ko kalɗen ɗo ko hakkillade. a jarama a jarama Bilal Bayla Bachir nden kale maɗa aɗana waɗa yewtere nde noon no jiɗirmi hande no waye ni hande jiɗmi koye jaalen jewten goto e meɗe foof adde hen iyende muɗum no hanniti ni e ko kalɗa kadi mawɗo ko kadi ɗum ko yiyande wande fayida ɗum noon jokken golle. ay sarsi salminama debbo mo garli rewo en camini ɗon Yero Ba joom gotiri kono kadi en camini hono Demba Guiro gorko mo ganguel makka mbondi en jokkat golle no mbiɗen ni hande yewtere men ne yaaji ko wasiyaji men faade rendoji meɗen ɓesguji meɗen en kaali ñande ko fewte 24 ko dentinten ɓe hen e ɗiɗo henne jammaji e ñalawmaji en mbi kadi wonde 31 ko hande won 31 holko basirɗen kadi sukaɓeɓe kadi no hannirta ni
e kono kadi eɗen jiɗi kadi yewtude kadi ko fewte kadi ɗiɗo politikaji ɗi no mbayni jikkuji ɗi hande no mbayi waylade ni caɗele gonɗe hen ɗe ɗum ne kadi basdiral men e bajodiral men e ɗin ɗon fannuji eɗen nana to banggue politicien to eɗen nana ko wiyete ko nerwi mataw ko neɗɗo nerwowo tan mataw ko lawoto tan ko kaɓateɗo tan ko ɗum jangguina nerwi noon so tawi haalama hol gonɗo nerwi beele ko pullo tan wonata nerwi walla ko sarakule tan wonata nerwi walla ko jolfo tan wonata nerwi ala ko leƴƴi ɗi pop goni ɗon kadi nerwi kadi wona ko tellina ala ko enen jibini ko sukaɓe men ɓe jibinɗen ɓe ko ɓen ɗon jaggate doole mumen sembe mumen cagatagal mumen kutore jomum rokke ujunere wiye wonde nde ɗo ujunere nani an kay jimmi tan ko ya warto tan sababu ne kisalam men an ya warto sababu ne kisalam so kural ari ne wawi yande ma so tugol ƴeerama sa wawani wappade ina wawi yande e ma so tawi ko weddere ina wawi yande e maɗa so tawi ko kuddi ina wawi yande e maɗa so tawi gandanɗa hoore maɗa kadi ko baɗanal walla baɗal ina wawi yande e maɗa an kay heedam tan e heddiɓe ɓe ɓen ɗon ko enen jibinta ɓe wadde noon tawde ko enen jibini ɓe en sukaɓe holko basirɗen ɓe saɗa reena neɗɗo gam kisal muɗum anne kayni aɗa foti jogade kisal e hoore maɗa saɗa reena neɗɗo gam daraja mum anne holko dañata hen daraja maɗa eyyi lamɗo foof ene jogui renoɓe jogui no renirte kono hay renoɓe jogui ko jangde no jangguirta ha mbawa rende sa yi joni wonko wiyete nerwi joni ina yaada e persidaji ɗi wonko wiyete nerwi taw wona nerwi ko politicien walla mbiyen ko woni ɗon ko policier woni ɗon tawa ko policier woni ɗon wona nerwi nde wonno policier ji ɗi ɓeɗo e henne ɓornoto wutteji gandaɗi ɗi takko sara persida ɓeɗo ɓorno wutteji gandaɗi ɗi takko e yimɓe ɓe ɓeɗo ɓorno wutteji goɗɗi ɗi gandaka ɗi ɓorno tubaji daɓi ɗi tubaji ceekiɗi ɗi kabɓa jawe e kotone ɗe nanda kino e hangaɓe taw ko hangaɓe ƴoƴɓe humtoɓe hajuji ɓen ɗon gandanɗa kañumen gandi kañumen gadato arde wuuro ƴeewa holko woni ɗon hol bone gonɗo ɗon holko fewja ɗon holko yewtida ɗon ɓe jahata ko e ɓesguji he ɓe paama gueɗe gonɗe ɗon ɗe wadde wittoji ina mbayno kooce en nan hen kono koɓe jangguɓe e ɗinɗo fannuji goɗɗo noon mo janggani ko doole mum tan hutorte ɗum woni caɗele garoje ɗe sa janggi ma andu ko mo poɗɗa fiide mo poɗɗa jaggude no poɗɗa funtirde neɗɗo ni gaga fiide nde kono noon so tawi nanguireɗa tan ko an ko aɗa heewi doole tan sa fomnimi aɗa wawi fiiɗum leydi kono so tawi a ala technique gam wawde wadde ngal ɗon gollal a ala technique to banggue sippiro a ala technique to banggue womre a ala technique to banggue wawde heytade neɗɗo e wajade neɗɗo ha neɗɗo o seere seyɗane a janggani nden ɗo jangde sa renaki an ka jogorɗo boomade ɗum noon mbasiɗen sukaɓe men kadi yo ndento ɗe gueɗe no tedduɓe hettiɓe yewtere men koko yaaji ko wasiyaji tan joguiɗen hande faade renndo ngo e waddude kadi julmo wuuri wiide on kadi onon pop oɗo jarloɗo jaafo nde wonno ɗowde yewtere wona ko weeɓi no feewi saabu saɗa ɗowa yewtere mbaɗa kono gaynako ni e toɓɓe ɗe gaddataɗe toɓɓere hen foof jiɗɗa ko yo heeb fodde mum ha timma toɓɓere hen foof jiɗɗa ko kala jolowo hen woto yaltu toɓɓere nde yo heddo e nder toɓɓere he toɓɓere foof nde gadduɗa so tawi neɗɗo o wone haalde won goɗɗo jiɗɗo kayum nana haalde aɗana daara kaalowo aɗana heeɗo kaalowo kono kadi aɗana daara kadi waktu mo joguiɗa o goto hen foof hono dañirte hen gueɗal ɗonne kadi sa renaki hen saaha ina sikke ka mettuɗo ƴiƴam tawi ganduɗa gonɗa koye heytade renndo ngo e on fannu alay salamtullah jaretal bisimilla a salminama a juurama a yettama joom guertoɗe ɓenen tan hannde ko guertoɗe ɗe cahama walla cuwa
hande wona guertoɗo Abdou Wahab kan hande ko woodi hande kay ko jagguɗo tan ɗaccuɗo hande seydi kan enen mo ko jagguɗo feɗen de muccuɗo musikka ko gay bis en calmi enen tanira kon hande ko jagguɗo tan ɗaccuɗo an tanen har galle de waro ɓe jaltu wata yaltu ene wonde mawɗo dañi ko ɓe ayi he ɗi cawni jurmom ayi dañde en cillel duude ɗo fof poti ko nadde hande kaala hen hunde seeɗa salmitama jurama bisimilla guiɗo mbaɗi koftijinde ko alda e paltor alda e yeetede seydi kane en calmini ɓennuɓe ɓe kala calmini Alpha Yapam en calmini Ablaye Giro en mbayrinande daaɗi mabɓe to banggue hoorem ga kadi wonani hen weltare wonani hen kadi weytade ɓe mbi noon weltade nde waɗi hen koto fuɗɗi kono ala ɗo haaji hande kadi en garti kadi mayirɗe hitande kadi eɗen mbiyodira e koye men julmo wuuri gati wonkne weela kalɗo taw welani keɗiɗo wonkne weela keɗiɗo kadi taw welani kalɗo ndeke noon enen foof en mbi julmo wuuri kadi min banggue hoorem mi wi on julmo wuuri yo Allah rokki en tawede ni saaha mo wuuri gati en ji won tawanoɓe daroɗe hitande en ji kadi wonɓe tawa kadi mayirɗe hitande eɗen ñaago Allah joomen rabbi samawati baggi jominata ɓurɗo ɓurnaɗo windere yo Allah rokki en tawede mayorɗe hitande darbode janggo nde to hawre welede Allah gati haala ene muusi kadi ha tengti noon e onon heɓɓe kaɓirɗe radio noddude yimɓe uddidde radio nawadde hen yimɓe heɗade jomumen e goto hen kala rokke konngol mala kadi kala mo dañani kadi rokkede konngol ndeysan woɗano yiiri e kamɓe pop en mbiɓe aɓe jarlo aɓe jaafo enen to banggueji men en jarnima en jaafima e ko ɗum jinnomi yettinde ha tengti noon kadi e toɓɓere wonde nde ko faati e politique men ne muusi Abdou Wahab Kane an nanan ɓennanma ɓennanma no feewi seydi Sall ɓennanma kay wallahi e moƴƴi ko wiide tan politique men ne muusi kadi politique men ko politique haare e wona politique sibbu Allah wona kadi politique kadi wallodirde wona kadi politique kadi wallude leydi politique men ko politique haare noon holo jikki ala fof ko ɗum wawi safrude haare so wona ko bonni ala ko ɓeydata eno haalo pular mbiɗi haare kadi ne wawi yimɓe kaɓa kadi ko kaɓi ko tawa wonko ɗum fewnata ne wawi kadi taw wonko ɗum fewnata to hawre jomumen mbaɗi tan ko fewata ko haare nde ne wawi safrude ɗon ñawande wonnoon ɗon nde haare nde kadi ne wawi ko tawi ɗon ñawande ene wonno ɗon gati ñawande sa ɓurɓiti ɗum tan sa itti kobjel ngel tan ɓeyto ko ñawde ɓeyto ko silkitade ɓeyto ko ƴiƴam ɓeyto ko yaltude hen ndeke noon yo ɓe mbattu hakkille e koye mabɓe mbatten hakkille kadi e koye men waajo o wona kamɓe tan ko enen foof waajo o wona wonɓe politique ɓe tan ko enen foof nawori kadi enen fof elen poti waajodirde e koye men elen poti rokkodirde hakkille gati lañɗo foof tekkinta ko banggue mum seydi tan mi salminimi juurima ɗum noon mi acca heddiɓe ngar mataw ko jubbande tan joguinomi hen tigi jubbande waɗi fayida kala e kubal yen mbattimo woori amin a jarama seydi Sall gen yoɓ moƴƴere jarama no feewi e jubbande waɗi fayida e ko noon de kalten koye koye meɗen sa wi wonde ɓeeto te ɓeeto kañumen haare kaɓata nde ko hen jeeɗa an koye haare he jeeɗa saabu ko an hokkiɓe koɓe goni ko joni noon an dokkuɗoɓe koɓe goni ko noon sa yi eɓe natti wonde koɓe poti wonde ko eɓe goni goɗɗum ɗone kadi ne moƴƴi kadi dartoɗa kadi mbiyaɓe wonde ala
on pirti aadi ko ni hen poɗɗon wadde ewa hareji ɗi holno basirtoɗon ɓe mbasen nadde hen ɗum noon jarama seydi Sall golle ma jooɗi peewi ketɗen hunde feere tan garten e renndo ngo no hannirta dani Kanil Diop bewɗo nene sabbe golle ma jooɗi e peewi debbo mo Gudiri tawate koye ɓundu Kumba Bannandu Boubou Malick Sy golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere en calmini hono musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia gorko mo Amadou Abdoulaye Ly mbiyen gorko mo Ndulmaji Funeɓe en calminimo no hanniri kono kadi en ciyani tokat makko taw Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe loti beelal jeeri yo taw ko jaam jaggi mo no hannirta ni en mbaɗa andi bandiraɓe hewɓe hannde tawata ko ena kalji seeɗa ɗum noon en calmini won Aissata Malaw Sy machallah joni abbi en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal e mbiɓe kadi bisimilla mabɓe mbiyama kadi hono hitande moƴƴere amde malade yo ardu en kadi jaam no hannirta ni goto kala yo ƴeew hasbude tigui tigui hono kitale ɓennuɗe no ɗe ciforino dani holko weele majje holko mette majje holko jomum daño hen gandanɗa hoore maɗa ko weeli ɗum ɗon kadi ƴeto kontinde so tawi kadi wonko mettuno hen kadi hol lawol gongol kadi ngol bappitotoɗa e ƴeewa tigui tigui rewde to waɗi fayida ɗo no hannirta ni ɗum noon en jokkat golle wadde tigui tigui hono julmu wuuri o e kadi wasiyade kadi ɓesguji men no mbiɗen dani e taw goto hen foof ne adda hen kadi yiyande mum no hannirta ni ɗum noon jolnoɗo so welama kadi ne wawi artude e kadi jiɗɗen kadi ko hannde kadi ko yo wel yo jirwu pijen hen jalen hen jewten hen no hannirta dani mbawen tigui tigui hono wallodirde e bandiraɓe Alou Seyni Sow ɓen ko jamma o hen noon mi anda so tawi arti so tawi arti ɓoggol he bisimilla Seydi Sow Pullo Yaya Ka min mbayri nandema so tawi oɗon keeɓi kala keeɓiɗo hen tan bisimilla muɗum voilà en jiiɗa tigui wona arti Seydi Sow eyyi mi namdo holno mi tawtoraka ɗum
gardini mani ande yewtere men de ande ko yewtere men ɓennunde kono noon ne waɗi guttuli seeɗa eɗen kaala hen gonkaji ɗi to banggue ɓesguji men mbiɗen banggue kadi politique aji ɗi no ɗi ciforinda ni e taaƴa ende ma gongu hen probléme uji gonɗi hen ɗi e kadi sukaɓe kadi haɓateɓe ɓe ko sukaɓe meɗen wadde hol wasiyaji enen kadi joguiɗen ɗiɗo ɓesguji guila e politicien ji hay sukaɓe men jibinɗen yahoɓe ne mbiya ene goni ya nerwi en jooɓe e kalisaji ne piya en e kaaɓe en e gueɗe mbaɗe noon ko enen jibini wadde hol wasiyaji men joguiɗen e ɗiɗon fannuji seydi kan ko ardi fof en calmini rendogo o wiide tan ko hunde ko ardi fof kam hunde yurminide hunde yurminide dow ɓesgu kadi en haɓata e koye mumen ɓesgu kadi en haɓaɗa e wuuro mum mala diwan mum mala e leydi mum kadi ko fonno rendinde ko fonnoɓe rendinde ko ɓen kadi ko ummoto koye ceeral ngal ummoto koye ɓen ha mbiya ha gadda hareji ha yimɓe mum rewɓe caggal mum ɓe ɓenne kadi mbaɗa kadi ko moƴƴani yeru kamɓe politicien ɗi kamɓe ɓe dokkani yimɓeɓe ɓe dokkani yimɓeɓe kadi farnorde sino mi dokkinen farnorde tan mi sikku ɗum ɗo fof heɓata ɗon sa nani so woni farnorde nde neɗɗo ala haqqaɓari ka dawriyat jiɗɗa ko jaam leydi ndi jiɗɗa ko jaam rendo ngo ala hokkude sukaɓe yo janya e yimɓe mala kela ɗum mala mbaɗa ɗum wardi fof ɗon ko hunde ɓurde wonde saabu sukaɓe ɓen ko sukaɓe men kono eɗen gandi kadi banggue haqqilantagal ɓe yimɓe potaki ɓeɗo sa haali tan ko fulɓe mbiyata ko nanam nafal sa haali tan kasi ɓay kono jajaɓe ɓe ni ma Allah liliɓe ma Allah awɓe ni so joom so rewɓe kaali tan kañumen tan ƴettan cabbi mumen taw wona noon yaari donc noon ɗum woni ko hunde hulɓinide ha ɓurɗi kamɓe ɓe paami ɓesgu ala pinal ɓesgu ala so dawrugol ari ha ɗon dawrugol yata kene findina e majjani ɗo en no way enen wonɓe Europe ɓe ha arte Italie a yiyat jomumen kaɓa jeeya janggo ɓe potta eɓe ñamde e restaurant taw noon ko partie ji ɓurɗi mawnude ɓurɗi kadi wasde nandirde kono noon koye saaha o ko on tan sernir kono soɓe gayni neɗɗo kala bawgal wonde artiri jiilu men et puis kodi ko wayni yo yimɓe paam fandare nde mbaɗa ko politicien ji hay so on jiiɗa miijoji kono fandare nde ko woɗere onon fof yon jet ɗonon ɓeɗo jiiɗi ko rewde banggue nano mbawa tarade gara ɓeɗo mbiya ala min jiiɗi ko banggue ñaam min mbawa tarade min gara min ndenda kono fof fandare nde taw kay jomino gonɗini fandare nde ko yo leydi ndi yo ndentu leydi ndi yaawe yeeso heddo noon ɓari kam ko ummaki gol fof rewata ko banggue nano o rewa banggue ñaama kono noon kono joomi ko noon paamir ɗum fof ne moƴƴi kono noon so arti han kadi ha fonnoɓe findinde fonnoɓe rende janggo ɓeɗo hokkoɓe kalisaji yo pi yo nduppu maala yo kaɓe ko mbawɗi wonde fof ko mi haalani hay landa goto ɓeɗo janggo so laamima holno jogori wadde yeeso ngolɗo leñol holno jogori wadde kadi e yeeso ɗum saabu ko ɗum ɓe laamuɗi kam ko hunde hulɓini no feewi ko hunde kam nde darni ɓerdam nde no feewi ɗum falde goon ene darni ɓerdam nde no feewi kadi sukaɓe ɓe gonti han kadi ɓe ala koɓe jiyata ala koɓe nana sa haali an babiraɗo seydi kamɓe jaɓɓata ko malla mbima eyyi ɓe cornoɓe jaa ko ɓuuri hewde en ji jaggaɓe e malla mayiɓe ɓe mbira ɓe jaari koɓe nelɗo ɓe jaari koɓe jaaɗo en ɓe jalnino kadi joomum wonda waɗa ɓiyum watta ɗum tawe kañum hoore mum tawe ɓiyum ardi gueɗe ɗe ayi ɗum noon ko hunde hulɓini firti ko so nde woni galle nde artiran needi mum nde so yalti ko needi gonni jogui malla ko miijo wongo jogui ɗum noon foye waade noon alay sago Seydi Kane yimɓe en dutto e jangde yimɓe en dutto e jangde
yimɓe ndukto e jangde sabu ko jangde wawata fertinde neɗɗo ko jangde wawata findinde neɗɗo sa ɗum tan wawata sernduren ɗum sabu kamɓe addoɓe kalsaji ɓe jaw ɓimmaɓe jaata ayi ɓimmaɓe jaata toon pourtant jogui sukaɓe hono mabɓe eyyi en jii tan ndenten e vidéo ji tan en jii tan ndeɓe konganno goluji nde ɓi hen goto wino yalta bowal tan garde corps wi ko nattu heddi sukaɓe heddi ɓe jalti bowal piya ngal tumka ittiyama seydi kam min kam ko ɗum woni ko mbaji komi renno ngo leñol ngol e sukaɓe ɓe yo mbattu haqqille no fewi yoɓe mbattu haqqille no fewi ɓe ndento kadi yo yimɓe jokku jangde janggina ɓesgu ngu so ɓesgu janggani koko bomoto so leñol janggani koko bomoto min ko ɗum tan woni haala men seydi kan a jarama seydi Sow aɗa wadde kadi jurmuuri kala naɗɗo so welama ɗo jurmuuri ko hen jeeya voilà aɗa andi Abdoulwahab Kane a jarama Hussein Sow ɗo Hussein Sow ɗaccitɗo so tawi leñol janggani koko bomoto gonga aɗa andi guurɗo e ɗoygol ma on yiɗa pina laamuji men nguurni en koye geɗe ɗiɗi ɓe nguurni en koye ɗoygol ɓe jiɗa pinen ɓe dutti ɓe nguurni en e basal pour ɓe mbawa gollorade en ay joni ko Abdoulwahab Kane haali ɗo joni nerwi ko kala ɗo tawɗa neɗɗo ne wiye nerwi firti ko ala golle ndeke mo ala golle ko dawni ɗumen e weeɓi ƴew tan nerwi ƴew tan nerwi andi kam nerwi kam ala diplôme nerwi kam ala ɗo dawi c'est à dire ko armayoy min mi wuura ay guurɗo e ɗoygol ma on yiɗa pina so tawi hande a yettima sa yettima hande Agnam ko ummi dande maayo ko gorwoco ranmuɗum maayano ya jafani ko ummori bange hirnange godoromno ko ranmuɗum ko ma galleji kippa kiraɗi ko ummori bange bagnaga ko noon ay guurɗo c'est à dire maɓe mbasa ɓe mbawen gollorade ɓe tigui ko maɓe tampa haɓe tampa ɓe mbawen gollorade ɓe sa yi ñanden garal Farba Mbaga garal Farba Sadi garal Farba Dondu a yi ɗiɗo million ŋaji kono kadi a yi ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa arɓe ene mbiya hayo hay goto hen ala ɗo remi hay goto hen ala ɗo awi maayo ala ndiyam maayo ala liɗɗi kollaɗi masiŋaji koko paari hay goto ala dawol hay ko ma neɗɗo wasnuma nde wawa halfude haqqille ma ko arata hande ene yiilo kom hay goto ala biyawo Farba an kam oto université pawanaɗo ɗo hayre ñande no woni ala ande kam oto hôpital min ɗum woni turwa woni non goto fof ko hokkat hen ayi guurɗo c'est à dire guurɗo e ɗoygol ma ay guurɗo e ɗoygol ma ko on yiɗa pina par ce que waɗatma ko nerwi so ɗum ɗenni kala mo wona nerwi so tawi ari sakka jungo hokkam hen ay nguuɗo lam joni noon ko enen ponno finde jogo fayida kono noon ay finde e fayida e teddugal en mbawata ɗum jogade holko sakki ɗum kadi ƴeew kadi won rewnaɓe guure he kadi mbindito ɗe ko fate bourse de familial sa yiɗi ɗo ranguji e ɗeɗo kala danteji e te ɗum ɗo fof ko yomin mbasnuɓe haaɓe mbasa min dutto min garan min caranaɓe ɓe deƴƴat bisamin ko min ɓe gotana min ƴewɗe ƴew oɗo cinéma kono noon sa darima hande aɗa haala ɗum ɗo ide so fiidema sala mbuɗo fof ko jaado winditade ko waaji o wi gotan Huseyni Sow so tawi leñol janggani findinaka faara e golle ngolu leñol maayata walla ndin ɗon leydi maayata koye jiirodirde tuusi hande mbuubu juurata koye nder ayna goto fof nan darino fay galle Farba ko
ma mbasnen ɓe kalfen ko maɓɓe majje nde ɓe gona nder wiiji men ɗum ɗo ko signature tan tawnomi hen Abdoul Wahab Kane machallah a jarama seydi Pam teskuye maɗa e haala Aluseni Sow ko teskuye baɗɗo fayida kono kadi teskuyam kadi haala maɗa ka koko waɗi fayida mo ganduɗa jiɗɗo ɗanoɗa no mbiruɗa ɗum ni e mo ganduɗa ko ma ɗanoɗa nde heɓa eyyi gurɗo ɗoygol ma yiiɗa fina voilà gurɗo ɗoygol ma yiiɗa fina a jarama seydi Pam golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yoɓ moƴƴere camini bandiraɓe abtoɓe ɓe fof kuuɓal ɗum noon yewtere meɗen en mbino nane en camini Amadou Abdoulaye Dia yo taw ko jaam jaggimo en cuwani yiidemo ndeke noon mataw nde kalten nde koye lawol woni en camini ɗon sokhna Hawwa Sall ko abbiɓe ne jettama jarama ɗum noon ha jonde jokkade wasdodirde wajodirde e mbiɗen kalten koye 31 he caggal wadde julmu wuuri kono kadi wasiya meɗen faade ɓesguji ɗi kadi no hannirta ni tengti noon kadi e ɗiɗo politique aji kadi hannde yimɓe nana piidira nana gayodira e gueɗe baɗɗo noon wiyeteɓe nerwiji ɗi ɓen ɗon nerwi en wona tan toɓɓe ummiɓe dow asaman ala ko sukaɓe men ɓe ganduɗa sukaɓe men ɓe jaɓani janggude jaɓani gollade e gueɗe baɗɗo noon yiɗɓe tan hebde jawdi no weeɓiri tawi jomum rokke tan ujunere fodde ñalawma o foof tan wiye daranome e nangue yo jarane warodirede sababude am yo jarane tigui tigui harmodirede sababude am yo jarane tigui tigui honno kure ɗe so gaari baɗane ɗe so gaari kunnuɗe ɗe so gaari foof yo jana maɗa min yomi heeb jaam ɗum ne kadi ɓen ɗo sukaɓe kadi ko sukaɓe meɗen wasiyaji men kadi faade mabɓe e ɗin ɗon fannuji golle men jooɗi peewi yo guen yoɓe moƴƴere ɓosen seeɗa jeehen toon to musidɗo meɗen Mahmoudou Diop gorko mo kay heedi kaydimbejo sammenade so gayni garten tigui tigui e jumnaɓe koɓe kalno guila 1979 hay 81 gueɗe baɗe noon beele koɓe dukanno ko koɓe gullanno ko ne heddi hay joni walla ala walla koɓe soynoɓe tan ko ɗum ari joni joni e oɗo saaha mo gonɗen Mahmoudou Seydi Diop saɗa hetti hen jaam Allah ñalema gueɗo Mahmoudou Diop eɗo joni micro o jaɓata uttade sa fayi e goto wima mum ari gono huudu micro ɗum noon en calmini Mamoudou golla koko gabbiɗen saminama juurama Mahmoudou Diop so tawi micro ma uttide kono min nantama voilà ɗum noon jehen toon to jumdonde masina toro gural mayse ali to wuuro tappago mirago tappira kotidima kono kadi laltira ƴiyam sagataɓe tawen toon hono relevation jum no hannirta ni kettan ɓe bonni bandiragal sari hoddiɓe marɗo politique mawɓe kaɓi e jamaji sukaɓe dugdi e dinguire rewɓe nena mallitira e galleji e jehɗe mar o politique o politique bo
nafaani jagaani so wonaa naamnaade lempu puunti en e sootɗe carte nafaani mar o politique puuntoowo ceernoowo leptoowo ɗaynoowo dental natti e ɓure e hakkunde galleeji ceergal lumtiimi mar o politique aan bandam yecciti caggal haa jaaɗi jamanooji ɓennuɗi e jaamreeɓe mum Samori Touré to e hirnaange Afrique El Hadj Omar ɗa e Alwar Aline Sitoy to e Sédhiou Moussa no jabde Kalfiigu e Pounti Lamine Senghor ko kare siro wonno Moussa no jabde Lorno e hey mon bandiraɓe ngare denten daroɗen ha kamen e ɓe saroɓe leñol men ha keɓen dental koye men yo ɗum nattu ma ɗum nattu honde ɗum jogori nattude nde wonno Mamoudou an aɗa nandi hende e leyde e ley kaw ɓoccitinoɗo heyyu won kalɗa ɗum noon fillo eyi alani yirlaɓe salminde yimɓe jaaɓe e wiide onon jeydiyankoɓe onon Abdou Hawben Yaya Alpha en Yaya Ka en Ousseyni Sow en ceerno guirlajo o wonde moɗo Yero Sar en ɗon fof on calminama Bayla Birani ɗon fof on salmini bandiraɓe fof e mbaɗi kuuɓal kadi ko jarnaɗo ko adi fof e kamɓe haala maɓɓe ɓe gayni ha laaɓi on noon ko ɓuuri tan wonde battane haalakata ko wasde janggede nde e yimɓe janggani ɗum ko gonga saabu haareji nani hen aɗa yeeɗi haaroji kadi ko no oɗo wirni Ousseyni Sow wirni ko wonɗo e Europe sa yi wiyama yimɓeɓe ne kaaɓi so kaaɓi tan ko gayni wonno ko miijo renndi ɗumen ko miijo ngo ɓenni goto jogui gollal mum jogui ligguey mum fata toon ga coo noon yimɓe ko ndewi hen kadi nanta kadi so yimɓe ko ndewi tan e ɗum ɗo nanta ko yimɓe mbiya min mi rewata tomi heɓata hay batte nawata hay batte ɗum te wona ɗum fonno wonde politique kadi yanti hen so tawi gonga ni yimɓe en ɗannine kono noon so tawi on dañi Allah hokki on dañi lamɗo woni e ɗum ɗo mon on ngala université on ngala cafrigal moƴƴal
garɗo fof haalata ko yimɓe wallam hokkam ɗum hay goto haalta ko hunde ko faate ko wallata diwan o ha laamu ari ha yetti on e ɗum ɗon wawini wonde yimɓe ɓe kono onon wonen par ce que ne woni e moɗon seeɗa sabu eɗen gandi gardiɗo nokku walla ko wawonde leader ko wawonde hen fof omo sohli yimɓe aroɓe makko ɓe o wawa wiide ɓeɗo tawde janggani tan ko gonde am e te sa waɗi manifestation par ce que manifestation baɗɗo diwan kono caɗele baɗɗe diwan to e ko nanmi hen ko ujoji nanmi ɗi mi nanani hen ko kamɓe ɗiɗo kamɓe e koye mabɓe nanmi sukaɓe ɓe e mbaddi sukaɓe ɓe noon koye mabɓe gondi gonga sabu hay oya gaati tawa oya ha oto gonɗo to enne gonnoɗo to enne réunion muɗum e oga kadi ne nanmi kadi nde goto haala ne won ɗo e vidéo goto haala o wi nde ta piggal wajo fi wajo sawru nde e caggal ɗum nden oto farbo ari donc firti kamɓe hakkude mabɓe kam wona kamɓe kaɓe heeso ɓe beldani kamɓe ɗo kam yimɓe noon mbiya tan to kamɓe gonno ardiɓe wiyete ko kamɓe mbaddi eyyi ko noon jimi wiide par ce que wasde janggude nede caɗele e oɓe caggal ɓe ko ɓeyde gaddata reji ɗi donc enen noon eɓe mbawi famde tan par ce que kamɓe ɓe mbi haare ñiiɓi ko a yaare cuɓoji donc kamɓe koɓe liddude yimɓe koye diwan heeɓe jeeya goto maɓɓe fof jogui hen darde hayso yimɓeɓe jiiɗi wadde ɓe mbaddi yimɓe ne poti hakkindade hen seeɗa comme no Yaya Pam wirini ɓesɗo hippoto saabu tawde a tawaka wonani toon wiide tan ko aɗa wiya ko oɗo tooñi walla oga ardi walla oga ɗumin mi sikku ne waɗi caɗele seeɗa e oɗon fannu e yendam kono noon ko woni laaɓi koto ko seni so wi ko so yimɓe janggani ma wot ko mbaɗata gueɗe mbaɗoje mbaɗata gueɗe e tawade sa faami potano wadde ko fonno wonde haajuji mum ko ndenda hunde diwan mum no woda ko waɗa hen ɗum fonno wonde darde yimɓe kono so goto fof ari wiya ko dara ko haaju mum dara ko ɗum ɗo mum ƴewata ko polfidde hannde oɗo saaha eɗen laamu ha yetti en e mi sikku ñagade mo nandirta ɗemgal ɓuuri welde newade ñagade ɗum ɗo e neɗɗo ma jiidade kadi yimɓe ne mbawi ƴettude expérience par ce que aduna kala ko jiiɗani waɗe aduna argument sa tan wiyama sa addi goto addi miijo mum argument ji gadde argument ji honko additi argument ji wiyete fof ɓeɗo mbaɗini ha jetti ɗo en jiiɗo hayɗo e Belgique Bill Clinton meɗi addo o wi ko mo yiiɗi wadde exemple Belgique waɗi ko fate social donc firti so tawi enen mbaɗa argument son ƴeewi hannde o gandi caɗele min dañi hannde banggue Mauritanie fof ko daña toon ko e yiide mo laamaki sa laamaki neɗɗo ma laamu nande han ɗemgal laamaki caɗele dañi haade so Allah hokkima laamu koko poɗɗa profide ko wona tan arde hannde wiya dara ko ñamɗa salminimi juurima jarama Mamadou Samba jaram kono man jooɗi peewi Mamadou Samba ray waɗumima sigle machallah golle man jooɗi peewi arti kadi banggue politique tigui ɗum noon toɓɓe men hannde ko wasiyaji men ɓesguji men e banggue politique no poti renirde dimagu men neɗɗankagal mumen calo kadi soodede yo jaa ina mbarodiri e gueɗe mbaɗe noon kono kadi wasiyaji men kadi e ñalawma hannde e cakkito ñalawma 31 hono ko mbasiyɗen ñande 24 nde wadde ɓesguji men wasiyaji faade ɗin ɗon no fannuji no hannirta ni golle man jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere Mahmoudou Seydi Diop Amadou Abdoulaye Dia omo jogui konngol kono elle ko noddat mata o arti wala o arti joni ɓoggol ngol Seydi Dia Pullo jaam Allah walema Amadou Abdoulaye Dia assalamu aleykum alhamdulillah Seydi Dia Pullo joni no goɗɗon tan onon kam 31 mon heddita o ha heewi minen heddi en calmini bandiraɓe fediji ɗum salni Mamadou Diop mawɗo Mamadou Diop salnoɓe fewi kadi eɗen jara no wini bandiraɓe foof wallahi wurti kadi ha wara hirande ma e kadi weeɓay donc eɗen mbiya ɗum yo hitande aron nde wonno hitande jaam ɗol ɓamtade ɓawɗo eɗen kutoro ɗum kadi ne waɗi nafoore men nani hen donc ko nafaren ko tan ƴeftere hen kono ham wona eɗen parnoɗon walla ɗe mawni kono kadi eɗen poti kadi par ce que ko hen yowita sigi ɗum kadi bonani harmaji ko balɗe tan ko ñalawmaji ko limore kadi ko wona ɗum ko hanki yewtere men radio Hayre Law min dañino fartange wawde bismade toon maire Boki Diayo o wonno musidɗo goɗɗo fammi min haala ka ko heewi kono noon heddi tan ko fannu goto ko neɗɗo goto haali saɗa ñaawa kadi
moƴƴi ko goto fof haala keɗoɗa ko haali ko kono noon min ɗamini kadi Abdou Cimbo ma addan ɗin kadi hay sinno wona kam farfa mbaɗani kam neɗɗo batti ɗum walla kam tawaɗo wolde nde comme ça yimɓe ganda ko ɗon weeli wawde ñaawde walla wiide ne feewi walla feewani walla o ko waɗi koni moƴƴi walla moƴƴani sahaji eɗen keño e conclusion ngaji e feloje ɓe wiide neɗɗo ɓe ko ni mbay walla ɓe ko ni ɗum noon kadi ɓeeɗa tan ko caɗele kadi donc noon ko nanmi hanki ko waajo haali ko kanko ko maire Bok Diaw ko Sarkolli kadi o waa Pulaar no feewi par ce que o ɗeɓi ɗon jibaji seeɗa namda hakkude makko caɗele hakkude makko e Farba joni noon o sali haalde o wi komi haalata on par ce que oɗon nganndi ko woni ɗon walla mi sohlani mbaɗa haala noon finalement musidɗo makko goɗɗo gonnoɗomo ko haalami fof no yaari dal no natiri e parti o no makki ittirimo no makkitirim wala noddango makko koko ferrinoma seeɗa bisimilla eyi e nder hen noon finalement o wi wonde ko kamɓe gummori kamɓe on ittimo to nde waɗa campagne uji guila temps laamu nde yiɗi laamade nde ari toon tawi mo ɗon ko jiggalo ko joom jawdi kañum hoore wi wonde ko sohlani haydara yiɗi tan ko walde mo liggade ƴefti jawdi mo waɗi hen foof ɗum fof waajo haali hen heddi noon ɓe ngari ɓe liggodira mataw won par ce que nde kanko maire o namda o wi wonde kankadi kono liggoto noon o natti liggorade noon ɗum ɗon noon ɗum ne jeeya kerejo kadi affaire caɗele hakkude wonandeɓe Daoud Diallo e Amadou Ba o ɓen caɗele nan ɗon ɗum ɗon ko haaluji fof ɓuureni hewde wiya woni ko ɗum woni origine muɗum dal saladeɓe tan mataw yaadude oɗo yaadude oɗo donc ɗum ɗon ko gueɗel e nder hen noon ɓe mbi ko kanko oɗo no wiyete oɗo non goɗɗo wona kalide goɗɗo e mo waddanno Farba Ngom eyyi Farba ɓe mbi ko Farba woni mawɗo diwan o joni noon mataw ko wiyata wonde o yaadani hen hankkadi o wonta yaadu hen ko ɗum ɗon addi ɗum ko mataw aɗa andi saɗa waɗa hunde yataw ne waɗanma gartam anani a faami yataw wonko dañata hen joni noon liggeyaji ne gara liggeyaji ko wayi liggotoɓe goudron en ene jooɓe kalisaji eɓe ƴefte hen yimɓe mabɓe joni noon ɓe mbi so arino nden ko kanko oɗo tan Farba tan hewno herrade ɗum o ƴeewa mo wela fof walla diwan mo wela fof o ɗumnini hen joni noon hankkadi noon Wague wi kañum natti liggorade noon ɓawri ko kamɓe ndendi gueɗe ɗe donc kadi kamɓe gardi fof donc gueɗe ɗe sene gara moƴƴi ko pecce kankone o daña hen o wawa ligginde hen suka makko taw wona Farba ne ƴefta yimɓe mum walla ƴefta mo wela walla ne ƴefta ne sooda yimɓe hay sinno koye nder ɓoki jawɗi en yiiɗo hutorade ɗum contre makko kanko joni noon caɗele ɗe ne ngari nde kanko wari ɗon no oɗo wini o wonno ko bureau makko réunion ɓe gonno ɓe ne jeehi galle goɗɗo ne jeehi juuroyade e nder hen noon mbi mataw ɓeɗon fof to Farba ari juura to fof ɓen gonduno koye Wague joni noon kanko Farba o soodi ɓeɗo c'est à dire o hefti ɓeɗon fof o yeeni ɗumen pour heɓtude ɗumen taw kadi koye nder wuuro kadi kamɓe fof kamɓe koɓe sehlaɓe kamɓe fof gonduno kamɓe fof kanko Farba o e Wague o fof koɓe musidɓe ha ɗon wawi haadde anani kono noon hankkadi golle ɗe no jaari ni ko ɗum woni kanko hankkadi ko natti hennade walla natti wade supporte ɗum e kadi o ruttiri kadi omo sooda kadi kanko Farba omo sodta yimɓe makko pour yidde way kono ɗeɓor wade tan kono yidde jamfade ni quoi ko ɗum ɗon so tawi en paami joni noon kanko no wi o wawa liggorade noon a faami joni noon o wi noon mataw ndeɓe jalti ɓe jaaha ɓe jeeyi ha Bowal to goudron to mataw kanko ko ɗon o nani cukalel gotel ne languno e oto makko yeehi noon ha hedde goudron ɗo après jippi goto e nervi ji taw ni Farba suware goto e nervi ji ari nde ari nde finalement mataw fi cukalel ngel nde fi cukalel ngel wiile yofto hawre mataw Wague ari a faami gaari oto muɗum ko ɗum woni kon ɓe mbi wonde ko nanneten wonde baari lawol haaɗi kaari en ɓennude haaɗi kaari o wonde o ar o gaari oto makko won o jaggi cukalel ngel wi ɗum yo yaltin hono addude haala a faami joni noon goto e nervi ji mataw ƴefti waɗi sommation ƴefti fetel tati felli dow finalement hen kuural gotal mbi fusi yani pono Wague o fusi pono ɗum ko waajode haala ɗum hanki e radio Hayre Law donc noon hankkadi waɗi incuru noon hankkadi jagge cukalel kañum wiitan ko ma yofto ko fiya sago yofto jagge kaari hankkadi ko ɗum woni hankkadi addi haala addi incuru ndu
ɗum ɗon noon woni kam ko waajo haalan min hanki joni noon min cabbi hamin min keɓa kadi version goɗɗo nde ñaawore nen wawa yande hen e ko way noon min kam jinmi wiide hen tan Abdourahmane Kane ko ɓuri raɓɓirde haala ko tan yimɓe ɗo mbawi wonde foof so tawi kon tawi ko onon gardi diwan onon woni lamɓe diwan Sénégal mi haali ɗum ñande ene radio hayr law radio mamin dingal fulɓe mbimi wonde onon Sénégal laaɓe oɗon mbewi ha ɓurti oɗon mbewi ko c'est-à-dire ko mbaɗaton ko wone leyɗele jaɓata ɗum ɗon ko jaɓaton ko wone leyɗele jaɓata ɗum ɗon par ce que neɗɗo aɗa jogui liberté hay ɗo e Amérique aɗa jogui liberté kono wontan ɗo katta wonɗo dépasseta tan walla wonɗo memata walla wonɗo dérangeta koddiɗo tan laamu ara daro wima ala droit aɗa jogui droit kono droit ma wonɗo haaji mbaɗa sikki noon Sénégal sahaji eɓe jogui liberté oɗon jogui droit oɗon ko welɗo fof kaala ko belɗo fof mbaɗon kono jomum yejjita wonde ɗo droit ma haaɗi ɗo ko ɗon walla liberté ma walla ndimagu ma ɗo yeehi ha fuɗɗi haaɗi ɗo ko ɗon ndimagu goɗɗo kañum ne fuɗɗi ha haɗoya e neɗɗo goɗɗo donc ɗum ɗon so yimɓe ndentaki ɗum jogade laamu walla hedde laamu addanta neɗɗo wiide ne waɗa ko welɗum walla ene saboto woni yimɓe walla ko way noon ko heddi ko aɗani ɗeɗo gueɗe fof baɗɗe sinno tan Sénégal no mbimi ni sinno tan wonano kon bewɓe walla kon ko jomumen min jogui murtene ɓe ganduɗa ene bellitata ne mbaɗa ko belɗumen ha ɓurta nattini respectude nattini rokkude ndimagu population e hoore muɗum par ce que ɓe jejjiri ko population addiɓe ɗo ɓe jejjiri population remaɓe ha mbawi dañde koɓe dañi ko kono noon ko wayni so waɗi ko laamu foti darade hen holto préfet woni holto gouverneur woni holto gendarme woni holto yimɓe dadiɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo gonanani Samba gonanani Demba ko kañumen garata conflit ji baɗi ni so gari kañumen garata poti darade hen ceerno jomumen ƴeewa poɗɗo ñaawede fof ñaawe toñƴo fof haala muɗum haale kono mbaɗa yannana ne wawi taw ɗum ɗon waɗaka ala rewam ala wonde ɓe naam police walla kaari jaggam walla kaari jaggam a faami wayra kono ko laamu e nder laamu ni a faami parti ji ɗi koye men ne jogui doole ɓurtude ha ɓuuri ni laamu ngo horum par ce que laamu woni dadiɓe ɓe anende ha fotilaji ne pelle e nder wuuro ene dérange yimɓe woɗ walla sukko noppi woni yimɓe firti ko a dépasse liberté ma sababude cukalel fiyama walla kono on paha pono fuusa hen ha ɗum ɗo foof ne wawa addude maaji donc laamu holto woni mi nanani wiye gendarme ari mi nanani wiye enquête nana waɗe mi nanani haydara kono ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa poɗɗe wadde ko ɗon goto foof en tant que population ɗon jogoto hoolare ɗon jogoto wiye nguɗo laamu de ene reeni min kaari doole ɗe jogui ɗe foof foti haade tan koɗo parti mum ɗo kono fotani yettade population par ce que wona population foof wonde e ɓeɗo walla wonde oɗo walla yaade ɓeɗo wonɓe gota wonɓe toppiraki vote donc ɗum ɓeɗon kadi en poti rokkede respect e ndimagu men ko wona ɓeɗo ne mbaɗɗo oɗo pagay e nder ngoɗo wuuro ɓe ganduɗa elle ma taw wuuro laamaka walla goto fof waɗa taw ko welɗum donc min kam feloram mi wiyata Macky Sall yo joƴƴinɓe Macky Sall o non neɗɗo so a waɗi ko rewani laawol walla a ƴefti fetela felli so yiɗi gona nervi ko jiɗɗa fof gona gendarme foti arde waɗa enquête mum jagga hen foti jaggude ƴeewa hol toñƴo toñade so diisi nawe to ñaawat jomumen ñaawe ƴeewe so tawi a yoɓat walla waɗi kono wona hunde ne waɗi yimɓe ne continue wadde gueɗe mumen ɗe ganduɗa taw wona lawol quoi donc ɗum tan woni ko jinnomi ɓeydude hen quoi kono mi yonnani ɗum kam mi yonnani kam Sénégal no sifori ni e politique o e 24/24 ko politique gurnam ala ko woodi so wona tan ɗeɗo gueɗe politique donc so ɓooyi ko ɗum ɗo tan arda ko ɗeɗo caɗele e kerej e nder e jomumen e koɓe men anen taw wona ko arde ne haalan yimɓe ko nafata ɗumen ene walla population par ce que gueɗe ɗe ɗeɓat waade kono ko hooram min goto fof ko hoorum goto fof ko bandum goto fof ɓatti ɗum goto fof ko dewɗoyum donc natti wonde komin arɓe liggade komi fewnu diwan o komi waɗi ko wattu nen ko jeenari e ɗum ɗon noon eɗen gandi jeenari noon eɗen gandi ko haala e muɗum e diine islam donc mi salmini Amadou Abdoulaye Seydi Dia golle ma jooɗi peewi gueɗe moƴere machallah e kadi sifa mo kalɗa ɗo gueɗɗe no mbayni ko gonga de démocratie o ne heewi ha ɓurti ne heewi ha ɓurti mi salmini Yaya Ka wiyanno hono ganduɗa Siré Kélé Doroli on wona avocat on ko militant e ko jaadiɗo Ousmane Sonko e ɗum kam laaɓi tigui Yaya Ka jungo ma fuɗama sabu oɗo saaha joni kanko Siré Kélé Doroli ko kanko woni mandataire Ousmane Sonko
wadde kam ya woni mandataire kam hankadi on kam di militant machallah te ko militant premier heure kado foti wiyede a jarama ɗum noon en kettima hono Amadou Abdoulaye Dia ko haali ɗo ko haala kaade aka jiiɓi no feewi mami artu hen seeɗa to kaldi wage haalata ɗo Mamadou Sy neldi en e kono noon Allah sago ma heble seeɗa pour naata e ordinateur he mami arte hen tan ketta kono wona ɗum woni toɓɓere men hannde ko wasodirde e waajodirde salade jabde e gollorede jogoɗa ndimagu ma neɗɗankaagal maɗa ndena kadi ɓesgu ma ko ɗum woni fayida ɓesgu ne kadi yo janngu yo gollu taw wona ene tigi ina mbatte cabbi ina piira ɓesgu hono jinnaɓe men walla ɓesguji men ɗum ko hunde hulɓininde a jarama Seydi Dia golle men jooɗi peewi jehen toon to mataw ko Demba Guiro anda hoole maɓɓe gadiɗo ni jehen to Demba Guiro mataw e voilà Demba Guiro bisimilla a suuti jungo jafuɗa no feewi jafuɗa eyi faman ala ko kalɗa ko ala probléme ko hen jeeya non ko heejeya wona tan politique tan ɓolo tan 100% ko wasiyaji meɗen saabu arti ha e yooɗani kadi Sénégal démocratie o heewi ha ɓurti ɗum ne kadi ko wasiya baɗɗo fayida e caɗele ngala hande kadi toɓɓere men kadi hande ni machallah en ngala tan toɓɓere wootere tan mbiɗen tan kandi ko ɗo tan neɗɗo haɗata hande jiɗɗen ko pijan jalen mbadden jurmu wuuri jarnodiren jafodiren e hitande he kadi endena maaya guila e ɗowgol jewte ha e gueɗe mbaɗe noon ko yardodirde yafodirde bandiraɓe caɗele ngala Tidiani Tafsir Thiam saminama juurama nden kala makko bisimilla Demba Guiro somi ɗum jimmam bismiɗakama kam eyyi bisimilla an arde to kurima e kono Demba Guiro aɗa juure affaire ko aɗa juure micro min jeeyi mi juurata hen kay ɗo kam no wiire ko oɗo awmo kam mbiyaɗo ko militant ko ɗum woni Sénégal ɗina wokaji ko toon militant premier heure kay kankay ko makko ɓurti e bisimilla jokku eyyi ɗum noon mi salminima Seydi Kane mi salmini bandiraɓe sabitama juurama kadi oɗon jarlo kadi oɗon jaaho kadi yallah hokku en hawde o samuuri ya barka Mamadou yallah waɗan hitande moƴƴere barka Allah naaru usta maaro ko usta nebam ɗam usta suwarga keɓen prix moƴƴo e kadi sokaɓe fof Allah yaltinde men Allah itanen laamu ngongu ɗo ngu addana en laamu moƴƴu tawa wona laamu pew wona laamu pellow yallah waɗan ɗumen ɗum ɗo joni ko kalten ɗo ko ɗum ɗo ko hunde ɓoyde ko kewi ɗo ko ko ɓooyi wona joni fuɗɗi sinno ko joni fuɗɗi tan ene once joni kono hunde accata reɓa ha yetto hettiɗo après wi ene haale hande ɗum ɗo fof joni sa ene haale no pour affaire politique o kono minen kam min ɓeyto tan ko ŋañade koppi beele ɓeydo haɓe kono kamɓe ko ɓooyɓe haɓɓe oɗo parti ko ari ko tendance makko meeɗa yiyede hono makko ko haare tan kaare ha e nder wuuro man mbaɗen particulier ko ari fof ɓe pecce ɓe mbasa hedden taw kam fof parti goto ɗum koye oɗo parti tan yiya ala to miɗi yiyede tendance o ɓurti kadi ɗum ɗo fuɗɗima guila e puɗɗi maɓɓe safara mum weeɓani safara mum noon ko Allah walla en Allah addanen lamɗo goɗɗo taw wona wayano mbayni ittanen ɗum ɗo kono caɗele ɗe ɓurti yaade ha e nder ene waɗa Demba Guiro kantinŋaji kelaɗi ɗi kantin mane hen kantinŋaji kelaɗi ɗi kantin mane hen kantinŋaji kelaɗi kantinŋaji bonnaɗi ɗi jeereji bonnaɗi ɗi ko jeeyɗa hen an to ko jeymi won kantin ma hela hen ala ko jogiiɗo kono wonɓe helnaɓe ko toon jeyam Sénégal joni noon helanaɓe ɓe joni so tawi helɓe ɓe nanggama cokama ɓen ɗon cokira ko politique helɓe nanggama cokama helɓe ɓe ko nangga coka ko ɓe nde nangga coka ko wiyete ko sokama ko bonnuɓe kaake janane bonni kaake hoɓɓe bonni kaake yimɓe leydi ɓen kay so nanggama cokama kay mbiyete ko yo keɗɗe mbedde gueƴi e kono won coka ngari won soka joni lebbi jeegom joni haala ñande fof yahana arta
كان حالي بنت عند الله baddo bonande ala fof mo tawaado galle mudum wiyani wadani nanga soka don de garte don de Allah wi ko ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nas bil haqq ni Allah wi so tawi ardima leydi kay so tawi neddo wadi ko feewaade nangudum nyaawa dum e bismillah jokku joni an nangi dum nama nyaawi dum nam joni pourquoi so goddo wadi ko bon joni nyaawata dum nam nanga dum nyaawa dum o do joni kebdo joni wadde déjà exemple joni farba habam hay pale pourquoi joni soka kam ay ko boddo bon hay palo sipira mo hilay ko o heli judi yimbe Madina Gunas ko yimbe ndema ko hokku men nam kaadi joni ko boy pourquoi kanko joni soka bay ko non biida haali ayam kalda kanko dum tagge o nyaawama on ko yewtida kay walla tinani ndien ko Macky Sall warnomo ko kanko farba ala ne won needi wadano kay hare wannon de walla tinan dum hano da kam ta dobbugol mi halamma mara on abde jaddi peslaji hadi jagete kam kabdi fo ben bada haaju dido be fo nyaawama kam dido fo be nyaawama hakkunde farba e Mamadou Mori Diaw kam fo be en jabbe binni meden ko de bendi ko Khalidou wage biido farba rewata do non ko non wino Sonko wi arata don farba sans ci jor mu nan fiya en habba jinno jono sono mo joni demba wado burbe mbaro ni demba giro bi mami yaltin joni leppi ma di kalanda di fof bandira fo kedo fo daraje من فوق أجرب أقول سلمني بدي كان جرب هذا هو يلوم نتو ليدي كما ودا لامدو أمود عبد الله جاكو دم جوفي جوني كما لامو ودا ولا dum non wi'ama kadi jurum wuri ande ko wasndirde waajundirde pijen jalen jewten so ere men woni ken bayindiren jehen toon to goddo namdido kongol ya Alpha Pam jogi kongol garten e Bilali Bayla Bashir wala hankadi heddibe kan jedden men bismillah Seyd Pam adandi mi yonani hay goto e mabbe ko nonde wonno koye commune am ɗe jeeya kam koye commune am Kalilou Wage jeeya wonɗo farba heedi ɓe gonga kamɓe fof nde ñande Macky Sall président Macky Sall wi waɗani mandat e ko arata ko ɗon kamɓe responsable uji département de Matam fof ɓe mbi hankadi ni à partir de l'État Farba natti wonde coordinateur général hey ko ɗo woni ɗo gueɗe ɗe puɗɗi e gueɗe ɗe kadi koɓe ɗaccani Farba ko département de Matam jogui ko conseillers généraux ji capanɗe jeegom kamɓe fof ɓe ɗacca Farba nawa hen 24 fara commune mum ko heddi ko feccay heddiɓe ɓe jaɓi ɗum duuɓi 12 ɓe jaɓi ɗum sa jaɓi ɗon conseillers généraux so tawi yopa commune Farba hankadi ne kala ko ari e nder département de Matam he ko Farba feccata pourquoi ɓe jaɓa ɗum gila e ɗiɓi joni noon ɗo mandaɗo eyyi ɗo ɓe mbi à partir de l'État kamɓe en maître Malick Sall en kamɓe en hankadine Mamadou Talla en kamɓe mum Kalilou Wage ɓe mbi ɗo kay hankadi ko wanno wonta wattu an kay ko yaata Farba wi joni mbaare ses ɗo kaldeten ɗo ko président Macky hay so wi waɗani mandat 2024 ɗo hande kanko woni président ɗacce ha 2024 so yeehi mi yaha gaddon goɗɗo ɓe mbiya la an kay ko yaata ay ko ɗo
eyyi mawnam mo jiidimi yumma e baba Alhaji Abdoulaye ko jungo ñaamo Kalilu kanko hoore makko o wi Kalilu ɗo ko Farba Heydone gonga Farba Heydone gonga kon potane jabde dañen capanɗe jeegom conseil généraux jaɓon hen o nawa nogase nayyi ça fait duuɓi sappo e ɗiɗi hikka on calaki ɗiɗi so tawi Macky wi waɗani 3e mandat kono ko kañum woni président hande ɗacca tan ko ha goɗɗo ara 2024 mbiyan annene mandat ma gasi kono noon ko ɗo kam mi anda ko heedi caggal ko kono ɗo kam ɗum waɗi no Amadou Abdoulaye Dia wini kamɓe fof wonɓe contre makko ɓe jeehi ɓe mbaɗoyi batu stade municipal mo Matam o neli toon 500 nervi pompiɓe gaz ɓe ndi kono noon c'est à dire e nder département de Matam hande wona Macky woni ɗon président ɗon fof département de Matam fof hande ko laana njulka ko Farba fawi hen teppere ko waɗata ɗon ko hay sa rokki hay président goto hay gendarmerie goto hay militaire goto suusa ɗikkude hay goto hay ala wona o kala ko weɗimo ɗon ko ɗum ɗon laamu ala ɗon hande wona préfet ne ɗon wona sous-préfet ne ɗon wona gouverneur ne ɗon sibu ɗum kala ko woni ɗon ene laami tuggandema e gouverneur fayi less tout ko kanko lammini tout maître Malick Sall ñande natti faamodirde makko ñande heɗita ministre eyyi laamu Macky Sall kay so tawi ko laana njulka ko Farba Ngom fawi hen teppire mum wona tuggandema e paale kay ha yettoyi pokolam kala ko weɗimo ko ɗum waɗata ɗum woni ko jiɗɗen wattude hen Allah jarama on jarama a jarama Seydi Pam denkalema hel yo moƴere machallah e kala kalɗo noon yettino telino junggo mbeɗa mbaɗa faama haalɓe ɓe demma guiro telina e junggo ma an ya Alpha Pam e Amadou Tidiani voilà Amadou Abdoulaye Dia guiro bisimilla mi salmini on mi salmini ceerno demba guiroma ganguel makka bolde calmini Diadia o ceerno Amadou Dia calmini won hebbin Diadia ɓen fewi e haala makko ne fayidi no fewi saabu addi humpito addi ko heewi ko haali ko ne fayidi saabu hen koccuɗen ni to wi wonde pelluɗo waɗi felli dow walla waɗi o nari finalement kadi yuli pono on kam o wona o tinani wona haydara tawde kanko o fiɗi pono ko pono o yinno fellude maala faabo warade hen neɗɗo ɗon kam ko wen banggue e to banggue goɗɗo politique ne moƴƴi dawɗi politique to banggue pulaar wiyata ko fedde peeje kuuɓallama wadde rendinde peeje mum gam laamorade peeje ɓuuri laamorade ko wona peeje ko eyyi ko wona ɗum ko sukaɓe sooreteɓe ɗum jinnomi ustude walla felde walla wasde yownude ko sukaɓe wiyeteɓe gaare mbarodiriɗe jomum en jaaha mbarodire so tawi junggo heeli a tardi aɗum te wona wolde ɓamtare jaaɗa e muɗum so tawi jomum sokama a tardini galle baba saabu wona wolde ɓamtare jaaɗa e muɗum so tawi wonko bonnuɗa hen ka wawa fewnude ka kalteɗo janggo saabu a daranaki leñol a daranaki leydi a daranaki darenɗa ko hoorema an beele aɗa woda ko nanɗa bamma walla darenɗa ko neɗɗo goto beele omo laamo an so tawi woni a warama hen walla a ɗuminama hen kadi aɗa fitina e nder leydi ɗo alay saago ɓeɗo sukaɓe kalde saabu eɗen gandi caɗele ɓennuɗode ɗeɗe foof rewnoɓe oɗo Sonko ko ɗum woni ko addi Sénégal yaliyom ceerno Yaya nane o haali o waɗi feere fof holno Macky waɗi feere fof holno fitina o saamiri e nder Sénégal aɗa gandi so tawi no Sonko ko Bawol wonno fitina ustata ko Sénégal so tawi Sonko yeehino heɓino doole ɗum fitina ustata ko Sénégal ɗum Allah sago mbaɗen ɗum e haqqillaji men wadde jogade feere ha leydi deeƴo
ɗum ɗo ko naane nde o haalanno haala fayidagal Macky Sall to baŋnge ay nden hitaande ɓooynde nde wiyeteno mi siko ko naange hoore Abdoulaye Wade wonno ɓe mbi fitina jogor wadde e Sénégal hono gonɗo Mali o hono gonɗo to en Cheikh Tidiane Gadio o waktu mi annda holto wonno o wi fitina watta ɗo ene Sénégal sabu minen min liggima heen gila ɗum ɗo arani ay ɗum kadi ko hunde wadde fayida jomoni jogo peeje holno mbaɗata ha fitinaji woni fitinaji goɗɗi mbasa wadde e leydi ha joni mbiɗa ene heddi hakkillam o Cheikh Tidiane Gadio mbiɗa waɗimo o neɗɗo payduno e nder Sénégal ko ayi ko woni yimɓe sa yi haltenoɓe hanki ɓe wona sukaɓe rewoɓe neɗɗo goto gam oɗo laamo diwan amen walla oɗo laamo galle amen walla min mi heɓa o hokka min naggi walla o hokka ɓe wona ɓen woni haltenoɓe ko wayno baydi kacce pam en yaaruɓe cukaku wona ɗum ɓe darori neɗɗo sono yiiɗi wadde hunde fayida nde saaha mum yo waɗ ɗo foti wadde ɗo walla waɗan nde foti wadde nde kono ni en kala gaddowo fitina e nder leydi jomum yo waɗ yo feejan feere gila law eyyi kowona ɗum ko jarama ceerno Abdou ko ngolata a jarama Abdoulaye Bayla Bachir jagama yafuya kadi ina wayata won kalami seeɗa yaltata radio to gaccon hakke wonno bokkuluji garoji caggal gaɗi eɗi mbawi haalam sayta yaaha oto banque momi udda micro ñaagui moon yafuya so tawi won haala garka toon e jarama Sidi Guiro ko golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere tedduɓe hettiɓe yewtere men keddoɗen ko hojomaji 5 gam mbawen tigui tigui waynodirde e renndo ngo no hanniti ni tawi hande kadi wonno toɓɓere meɗen ko toɓɓere men ɓennude ñande 24 nduɗo hende lewru wasiyade bandiraɓe wajade sukaɓeɓe no ndenoto ndena enɗamejo men walla ndena ndimagu men neɗɗankagal mumen gam tigui tigui mbasa biftede e ñalawmaji ɗiɗo kono ñalawma 31 jamma muɗum tigui tigui jamma 30 jamma 24 e ñalawma muɗum e jomumen mbasa biftede hen naata e gueɗe goɗɗe e caɗele kewan ɗumen ɗum ne kadi ko ɗum wonno wasiya men hande noon en nanni hen kadi to banggue politique o kadi holko basirtoɗen koye men mbajodiren mbawen tigui tigui hono rende hen neɗɗankagal men no hanniti ni tengti noon ɗo e dingiral he joni mbaɗa wawi ɗo haalde e Abdoulaye Guiro min donc famodirde min lurda tengti noon e denɗam ceerno Aliou min lurda ɗo e dingiral he ha ɓurta kanko o ƴetta oya mi ƴetta oya e goto amen foof miijoji ɗi perɓodira e gueɗe mbaɗo noon wayno haare ni kono noon yo faame tigui tigui haare nde ɗo haare ko politique o ko goto koye ko miijoji ɗi ko ɗum ɗon tagui en felɓodirde ɗin fannuji kono noon to banggue pulagu to banggue koddigal to banggue enɗam to banggue neɗɗankagal to banggue leydiyankagal tigui tigui toon en jahani toon to banggue caɗele ɗum noon ganduɗen nde ko rogere tan lowade tigui tigui ko lowol adduno e sali ne wawi ɗum nawde no hannirta dani ɗum noon en jetti renndo ngo foof e kuuɓal goto hen kala addunoɓe hen jeyanɗe jettama jarama ko wayno Demba Guiré en machallah kañumen ko fiyoɓe bawɗi nder dingiral kono noon ene hawni seeɗa e ma en gadɗo kankone kadi mbaɗɗamo ko wiyete ko wajiɓe ko VAR nawimo VAR en nawmo VAR mbere han kadi mo en keeɓ gueɗe ɗe no hannirta ni ɗum noon kanko e ceerno Aliou fof ko ɓiya hoɓe VAR so Allah jaaɓi ɗum noon ko caggal nde hitande maayi han kadi eɗen dogani hen ko wiyete ko février 2024 e tigui tigui e 25 muɗum haade yontude e ko ɗon tigui tigui nannaten wona yimɓe VAR beele tigui tigui e koɓe duƴƴotonoɓe ndiwo ko foof beele ɓe mbawa tigui tigui hono tirɓude seeɗa saabu koye politique gonɗen ɗum noon ma en gartu ɗo tawa kadi ƴeewen kadi kalisaji batteɗi ɗi e nder politique ɗi holno guure ɗe kadi mbaɗata feere kadi ha keeɓa ɗin ɗon kalisaji naftoro saabu Farba Ngom e wolisaji ɗi o welinoɗi ɓen ko wolisaji kewɗi kalis no feewi saabu fodde 1.5 million 500 millions ko ɗum tigui tigui o welnino gam tigui tigui hono wadde financement e gueɗe mbaɗe noon wona yimɓeɓe beele on financement ko joni foti arde walla o tardi seeɗa e jiyanɗe men e ɗino fannuji foof eɗen mbawi artude hen tawi noon tigui tigui wona wonde komi APR najo wonde tigui tigui komi Rewmi najo walla komi Pastef Pastef yo gene yurmo yaafo o politique wanda ko oɗo parti ko parti ɓennuɗo e ɗum noon goɗɗo hen foof kan gandanɗa bawɗe hen wonde e jewten tan koko ɓamtata leydi ndi no hannirta ni tawi kadi ko ɓamtata Afrique kisane nder hen ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko hojomaji tati keddorɗen so tawi won jiɗɗo jolde hen seeɗa tan kadi ko ɗon mbaynoɗen renndo ngo no hannirta ni bisimilla moɗon mboɗi salminde renndo ngo yaya Seydi Ka
assalamu alaikum ceerno Abdoul Wahab asalminama a juurama ñaganama Allah moƴƴere yalla yo moƴƴere maro en keɓaki en kettaki tan no jiiɗiɗen hettade ni nde wonno eɗen keewi yaha arta tan wala no kon ɗum ko noon woori en nani ɗo henen nane dande Abdoullahi Bayla Basirou Hammadi en calminimo tigui rigui en mbayrimo no feewi Yaya Alpha Pam salminama ha woni gonguira e gonga Demba Giro mi heeɗima ɗo dawde ma nane aɗa haala Demba Giro accino mbaɗani Demba Giro accino mbaɗani komin o wara fan mum komi mbiɗon wonde hanki dental hen mbimi wonde Demba Giro kala mo jiiɗon Demba Giro ko denɗum kala jiɗɗo toonde yo tan Demba Giro ko denɗo yimɓe fof Giro naɓe ko denɗo yimɓe fof kala jiɗɗo yo toño yo toño Demba Giro noon kañum wonti hen ɗum denɗo yimɓe fof kala toñowo yo toñ hen en calminiɓe en calminiranno ngo e kuuɓal bande ceerno Abdoul yewtere nde mataw won ken keɗaki hen no fewi so Allah ko wiide tan bandiraɓe bon hakkude kaalowo e keɗotoɗo en garde mataw yewtere men dardoɗe joljoɗe ha hande woni ñalawma men derniére e caggitol ñalawma e lewru 31 décembre mataw Abdoulaye Bayla Basirou Hammadi wattude me lawol holno wiirete Pular ko wiide yimɓe hakkude kaalowo e keɗotoɗo so Allah en ñaaguima yimɓe fof yaafuya kadi ko ni tan heeƴat hakkude meɗen e hakkude men ko yewtere e hokkodirde hakkillaji e haaldude hay sen kaldi ɓerɗe ɗo woni ɗon ɗo so tawi en gayni yo gasa men ha laaɓa certen gatti jamba wayno wona onen wonno ni gontene goɗɗum batene goɗɗum Demba Giro waddete ɗo henen ni toñete ha Wula Diaw mi yalta so ceerno Ali Ba waddete ɗo mi toñete ha Wula Diaw mi yalta jooɗo balɗiɗi arani so ari ɗo hen kadi wayona kañum wonno ni ko noon woni gondigal alay sago denɗiragal wona hen mi heeɗima joni Abdoulaye Bayla Basirou Hammadi ne haala ɗo haala Cheikh Tidiane Gadio e nde o haalno yiyande makko e yimɓe wiide wonde ko woni Mali ko e ko woni Burkina ko no fulɓe mbaddete toon ni est ce que ɗum jogorani arde Sénégal o wi won ɗum wawata arde Sénégal wallahi kalɗo ko mi heeɗima ngol konngol mo haalno o wi wonde wawa wonde ɗo meɗen ɗum ko hunde nde ganduɗa hoorema ko liggande ko ɓooyi ko woni hakkude Sénégal en ɗum wawata arde Sénégal kono noon leyɗele ɗe fof est ce que no mbaɗen ni ko noon mbayi koɓe yimɓe ken yimɓe holko joguiɗen koɓe ngala holko woni hakkude men ken koɓe ngala mi sikku denɗiragal men ngal ene leƴƴi keddiɗi koddigal men ngal ene leƴƴi keddiɗi mi anda mi yaakori Yaya Alpha Pam ko waɗandi waɗi Mali en hannde wonko andi hen toon ceerno Abdoul Wahab ano yeehe Burkina waɗa sikki a yeehi toon no kala min aɗa haalde waɗande wonko jaaɗa e Burkina seeɗa mataw wonko mbaɗɗa toon est ce que enen no koddirɗen ni hakkude men leƴƴi ɗi hakkude men ɗemde goɗɗe est ce que ɗum ene leyɗele keddiɗɗe ɗum min ko kumpam wonata asimi so à part Cameroun ko Gabon Côte d'Ivoire seeɗa Cameroun Gabon toon ɗumen ɓeɗe Afrique central heddi ko koye Europe he wala ko nandi hen e ko wiide tan wonde wala en garti hen ko politique o kam e ko kalten hen ko gasata kono wallahi ko waɗi to men ko hunde ɓurde mettudemi kam e derniére ñalawma derniére balɗe cakkitiɗe ɗo hen e hitande he woni ko waɗi ɓoki jaɓe koko hanani wonde koko hanani wadde waɗi bone yeniɗo hana hutaɓe ɓurtodirta e koye men ɗo wenno junggude wajo diwɗomi ay moƴere mi rewoɗa mi tottirma hutaɓe kurtodirta e koye mumen mboɗo heewi nande ceerno men katante leñol ne wiya wonde pobbi ko no ko manda no wiyete pobbi ndendum gofa fowru so naati wuuro hay sene no dawaɗi ndendu gofa kala ko dawaɗi gañodiri yo ndendu gofa fowru so naati wuuro so garti gonda e hakkude mumen ɗum mi sikku ko ɗon noon haalno wonde kono wona hakkude moɗon onon fof oɗon juppaɗo gotel en dokki noon yeeru ñande nde kalɗen hen mbiɗen wonde ɗum ene ɓooye politique nokkuɗen yeeru hakkude Kanali Bocar e Moustapha Touré mbaɗande banggue Podor toon ene wonno waaɓe noon kono ɗum ɗo kam wonde ko hanano wonde so Allah min kan haala hay somi firimama koye réseau sociaux he mi yiiɗa hettade hay somi firima yimɓe ene kaala hen mi yiiɗa heɗade ɗum firmi tan mi ɗannata on vidéo ji ɗi e ɓojoji ɗi no mbayi hewde ni Allah ne andi hay goto mi heeɗaki hay goto mi heeɗaki par ce que vraiment ɗum ko hunde mi yiiɗa heeɗade minne mboɗo wonde gueɗel hunde so welani mi hetta ko mi yiiɗa kala ko mi yiiɗa mi hetta mi salmini on mi ñaagui moon yafuya hakkude karowo e kettaɗo komi toñowo noon sa Demba Giro mi yanaymo ceerno Ali Ba mi yanaymo ko gontigal ceerno Aliou Ndara koto goɗɗo kono caggal ñagam yafuɗum foof Allah hakkude hirde jaam on jarama merci Yaya ka a jarama haadema yaade mi meminoma nane mbimi wonde mi rokkimo gonga e an go kam mbiɗa wonde
ko partisan meter sire kelo jorl joni ko mandataire en don ko makati kala ko wona ko firtito ko wona ko firtito bagira munya metito ada ran ko nume ala kala ko wona ko firtito ada andi min do joni be wonde haadi mo yaade hanki ko wona cellude ada andi bertina be gonde kono ko femba bertina be gonde kedel kala ko neddo haali be biyata ko gonga kono nyande be jaggi jomum fenanide kala ko haali be biyata ko fenade ay kanko ne gila tan o wi wonde o sellani yede jom boluji watte gaz wi wadde wadama gaz kanko fini o nawa français o aéroport Dakar wala pousse o yetti aéroport français o yaari koyde makko heboy café wona yarde gila nden faade joni kala ko wi wonde dum do hebi kam Sénégal nabe hakkatem do tinade hakkillaji o minne ko don tan payi kala ko wi fok tappale bole ko binon ko mawdo ala ko biyen mom ko siddo ko wadon to be giro en so certe mo kaaja ha majje mele jaram a jarama seydi ka golma jodi peewi kadi ko kalda kadi politique goddo nden PS on politique mawdo hareji kewdi mbadi hen ben bandirabe hewbe tuggi badde politique tan ko 2000 faade joni kono ko adi dum ko eden gandi mawbe hareji mbadanno politique serndi en dameje gede bad non dum no teddu hettibe en bi hande wasiye meden ko fewte besnguji meden jamma nyalawma 24 jamma mudum hayati nyalawma 31 jamma mudum ko dum wasiyaji men kadi faade politique he no haniti ni Mamoudou Diop bida de kongol hasino ko hojom gotan ko don to ngaten bismillah hojom gor ko jafran tan mi hedima ko Amadja haajo jaram feyi ko wali tan do en wiibe badino waajo dum min dumini men tan no wiinde waajo wagge o de waade dum do de o min ko haydara yida te haaldo joni sakkere haala makko waajo rendi libi ko affaire dum do parce que wino hay baro yida ko dum woni haala so tawi tan an anda reno hen min hen feyi parce que biido kam haydara jeeji yida hay batti men so watti foddirede certain gede kadi ya pamno haaldo joni kono non yimbe kewante ser odo farba hol konguɗum wiyete hol gueɗe ɗe o haalte hol gueɗe ɗum hen sahaji mi addana joomum laawa neɗɗo ko dimo ko ɓuccata tan ko neɗɗo wiyata ko yimɓe mbiyatamo gueɗe ɗeɗo gueɗe tawa haydara nawrani ɗumen e nawani politique par ce que hande farba kala ko wawi wonde hande ko politique yimɓe foof ni kono yimɓe ne yanga certain gueɗe mbiyamo natamo ƴetto kala ko haalu wono yimɓe kalta ɗum ga par ce que ɗum wona haajuji ɗum tan woni jinno wattude par ce que yimɓeɓe ko politique nani hen sahaji ne annana hen hersini ga nande wiyede mo ganduɗa haali ɗiɗo haaluji mi sabni tan ginno wertede mi doori bandiraɓe fof kadi yen kawro samwuri machallah ɗum noon ko noon tigui Seydi Diop golle ma jooɗi peewi artude kadi konngol wonde Sénégal caɗele heɓata ɗe caɗele keɓoje wone leyɗele Sénégal yettota ko ɗon yimɓe yo mbattu hakkille Sénégal ko gonga Yaya namdi mam hafere Burkina Faso mi woni toon fulɓe ɓe heddiɓe ko wayno musinkoɓe mbiyataɓe ko silmiga wombo woni wandu woɗeru kamɓe ɓe mbiya ɓen ɗon ko haɗɓe mereɓe no mbiyata ko haare mawde won ɗon ɗum wala ɗum noon kala leydi ndi jaaɗa ma taw caɗele nana ɗon wonde noon Sénégal arata e caɗele heɓata ɗen caɗele somi tugunima e konngol Ibrahima Kebe yo gane joni gurna makko mo radio télévision fulɓe international mo Labba Camara o wi wonde ko wiyete caɗele garata e nder leydi Sénégal ko leydi sernaɓe ko leydi waliyaɓe o wi ɗum ɗon yimɓe yo jalte ɗen ɗon kecce yo jalte ɗum ɗon saabu Makkatul Mukarrama ko toon nelaɗo jibina o haali ganan so tawi to annabaɓe goni to nelaɓe goni to gueɗe baɗe noon o wi caɗele mbawi wadde toon saka enen ndiɗo henne leydi ɗum noon wadde moƴƴi ko goto fof yo rento goto fof yo salo e ɗo muɗum ɗo ƴaɓore ɓe mbi galle kala to raɓɓiɗi hen ko ɗon ƴaɓorte wadde goto fof yo rento tan ndenen koye men ndenen leƴƴi men ndenen koddigal men nden enɗam meɗen Bilal Bayda mi tenkina seeɗa tan ayi makkude Ablaye Wade
e jibo ka cuutade juuɗe mum ɓe dari sahande cukalel gotel étudiant goto warama hen koye ɗin fitinaji ɗi o wino wona pour sénégal heɓata ɗum ɗo to banggue sernaɓe ha wiide kanko wona e ɗum o fawi o wi ko hitande mum taw Ablaye Wade ene wi ne jogui droit 3e mandat ɓeeto no mbiya ala droit joni noon so tawi yaari noon ko sa renaki ko watta ko honono ko ari Mali to banggue laamu ngu wonde kuddetaji eko nandi hen ha joni Liby eko nandi hen ko nden woni nde kanko on waktuno haalno wona pour batte sernaɓe ene Sénégal fitinarta Sénégal ha wi eyyi pour tenki tan ko kalten ɗo kono tigi ɗum noon ballodiren e tengti noon kadi hakkude leƴƴi ɗi yo koddigal moƴƴal en nani joni wage nana haalede wiye wonde sarakulleɓe mettini mbaɗi batuji e gueɗe mbaɗe noon joni so tawi sarakulleɓe mettini mbaɗi batuji so fulɓe ndenti mbaɗi batuji ɗum ɗon ko caɗele moɗe gonɗo kono noon wayata noon so Allah jaaɓi haɗata ɗum waade noon ko kaalidu wage wona sarakulleɓe tan goni caggal makko wona fulɓe tan goni caggal makko ɗon to woni julfuɓe nan ɗon sarakulleɓe nan ɗon fulɓe nan ɗon Farba to woni ga hennene ina wonde julfuɓe ina wonde sarakulleɓe wot koddigal nan ɗon ɗum noon yimɓe yo mbattan hakkille mbasa joofade hafeere kinɗe mbasa joofade hakkude hafeere leƴƴi mbasa joofade hafeere diine walla mbasa joofade hafeere ko wiyete ko ɗariqaji ene mbiyata tarikaji kono ko ɗariqa wiyete noon laabi ɗi ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko ɗo mbaydirten jeen toon to Al Husseini Sow o habrede musidɓe dañɓe fartaŋe tawtere yewtere nde mbaydiren kadi ha janggo mum jokkodir Ibrahima ceerno Aliou jaɓɓuɗama tan mi salde seeɗa mi welto konngol tan salmini on bisimilla hayso hojomaji ɗiɗi tan yaya ka ɓen ko weddimama kaaƴe o tan eyi ɗo minen fof beddimama kaaƴe minen fof beddimama kaaƴe en juurima kadi te mi tini oton codanɗa o en mbawa wasde mbimi tini oto mo codanɗa o baɗɗo pono caggal o amin aɗa andi leydi ɗiɗe kala ko naati jungo ma kam a waɗat tan no kankaɓe kakaɓe mbaɗata ni jaggaladiɗo sa en jaka ko Allah jogui heddi ko amin aɗa andi guila yimɓe mbawa wasde wadde feetoji ɗum jiɗo kadi hono Ablaye Guiro en nayi ɓeyɗo en ɗo en calminimo feewi Alpha Pamen e bandiraɓe men fof en Guiro en onon fof on ñaganama Allah moƴƴe e teddungal Farambale fof dentangal fof so ɗum ɓenni ko a feetoɗe ɗiɗo en hay goto wawa wasde wadde ɗum enen julɓe joni noon kadi wonti aada gila enen hoore hitade meɗen wona oɗo woni hoore hitade kono julɓe jatti ɗum ahlul kitabi e ɓiɓɓe men e hay e galleji ɗi fof hande ene saɗi mo jiiɗama waɗata ɗum ɗon joni noon an kadi gila Allah wi aduna ko waylo o waylima ha en julɓe en kepti ko ahlul kitabi en jogino ko en kepti ɗum en mbi enen ɓuuriɓe yiide kono so tawi a ruttima histoire en meeɗa yiide julde taskere walla mawlude ari walla haran ari kamɓe ahlul kitabi en ɓe ƴetta feetoji men ɓe gara ɓe cooda hen jawɗi layya walla ɓe cooda hen comci walla ɓe ñamdo hen walla ɓe jiwa ɓe denko hen kamɓe haaju maɓɓe laaji kono ko enen julɓe ɓe ko enen ƴeftirɗum ha laaƴi mbiɗen enen ɓuuriɓe yidde ɗum enen ɓuuri wawde fonkude ɗum par ce que hande tan jeyata so ari marta tillen hande walla marta sandak a yiyata en catholique en ko julɓe tan nana doga ɓe nana cooda greffage ɓe nana cooda guerte ɓe nana goto foof ko ɗum haalata ɗum noon yo Allah waɗanen jaam kono wona ko men on kaali on kalti ko kalton ko kadi waɗi nafoore yimɓe ene keeɗo te ɗiɗo haalaji kadi haareji kalɗon ɗi hakkude Farba Ngom e oɗo hen no wague goto mabɓe foof wonko nafi goɗɗo o kamɓe ɗiɗi Farba nafi o nafi kono haare mawɓe kam kadi wonduɓe lan moƴƴaki yaka haalingal par ce que haare nde kam nde yooɗaki
e farba kadi alay sago gila ko populaire ko lam min ben ko ngoni président leydi yan mo jigi do wari fo dañari yimɓe yaadi ɓe ko daña kadi yimɓe jaadata makko ɗum kanko e aduna he woni e ko heddi ko noon yoɓe ndeeno artere haare leƴƴi wage wona sarakuleɓe tan gonde mum kadi mi sikkani so tawi ene jogori wadde fitina pour affaire sarakuleɓe halpulare presque halpulare sarakuleɓe jiidimo e baba e hande so ari hunare ɓen ɗon so ari ɓofi jawe ɓen ɗon so ari nokku kewɗe ɓen hen e yimɓe fof kodi jeyda e ndesodira ene mbatta fof ɗum noon yo Allah suran en fitin affaire leƴƴi wawa yo Allah hokki ɓe e Allah hokkuɓe kadi hawru par ce que kawral mabɓe woni moƴƴere fuuti ɗum fof ko politique tan ɓe mbaɗat weddi ko noon neɗɗo wawi wasde neɗɗo yiyande kala yiyande ma mbasa yadde neɗɗo politique kono so wonti yiyande neɗɗo bonande enen yiɗen tan yo jam waɗ so leydi ma memama walla intérêt ma memama aɗa wawi wullude kono neɗɗo fo yiɗat ɗum jam yiɗana ɗum kadi teddugal farma ko sénégalais kadi ko ɓiɗɗo fuutanke wonɓe nafiya heewi no wagi nafiri ni kono noon so tawi militaji wonoɓe hakkude mabɓe ene mbawi wadde créé haareji mawɗi garate maɓe biltoye mo on jiiya ɓe jooɗi e safara mo on jiiya ɓe jooɗi ɓe jewtide wayno wona kamɓe ɗum bawɗo yaade jam jam on jarama moɓe beltoye tigui tigui ha wayno wona kamɓe ni saabu ko ni hen Farba dañirno caɗele e Mamadou Mori Diaw e kono sakkeɗɗo ɓe nanggodiri ɓe gonti neɗɗo goto eɗen tesko ñande ɓe jahata toon to kay heyɗi gam yettunoyde duwawu toon to nde Samba Yalga rutte jomum ko kamɓe daari eɓe jewta ɓe pija ɓe jalda Mamadou Mori Diaw ne wiya wonde ko Farba woni gardiɗo ɗum e gueɗe baɗe noon ayi wadde ndentoɗen ndenen kadi ɓesguji meɗen ndenen dimagu meɗen jarama ceerno Aliou Seydi Ba golle ma jooɗi peewi yo ken yooɓe moƴƴere jeen toon to Aluseni Sow han kadi en mbaydodiri rendo ngo han kadi ha kadi janggo ma on jokkodire ma en jokkodire Ibrahima Demba Dia yewtere meɗen e nder radio rendo wonde dingiral fulɓe e yaadi mum kala e kuuɓal e kono kadi ma en jokkodire kadi ya Alpha Pam gorko mbakna ha toon to radio télévision fulɓe international tedduɓe hettiɓe ko ɗo mbaydirten no hanni tan jettamo jarama golle mum jooɗi peewi Aluseni Seydi Sow hol wonɓe ɓoggol e oɗo saaha joni Aluseni Sow ɗum noon mataw Aluseni Sow omo woɗɗi seeɗa ɗum noon en calmini bandiraɓe wonɓe ɓoggol ngol garen tan calmineɓe on foof noon kadi o mbiyama kadi juulemu wuuri nde wonno hitande nde wona hitande men kono en mbino nane hitande nde so wonno hirande hewɓe kirtima hen ha kaari no hannirta ni saabu hande ɓeɗen ñalawma janggo hewɓe hayso mbaɗani feeto e jamma hande hene janggo kam tigui tigui ñallata koye nder cuuɗi mumen dawol ala ɗum noon firti ko wadde ko jaam tan woni jaaƴƴo o yo Allah waɗan en jaam e kono kadi goto foof kadi anda kadi ko jeeyi enen julɓe e diine men ko l'islam inna dina indallahi l'islam ko ɗum jannguɗen nangen hen no hannirta ni kono kadi eɗen gandi kadi Isa alayhi salam kadi ko koye tigui tigui koye nelaɓe walla koye annabaɓe e ɗum ne kadi gandanɗa hoore maɗa onne kadi rokke gueɗel kadi no hannirta ni e kono kadi goto hen foof anda ko jeeyi anda kadi ɗum ɗo kadi e jeeya hayso tawtorama ko jeeya gandanɗa ina wawi tigui tigui o yarude hen jaam jaam fulɓe ne mbiya wonde yangue tigui tigui e nga nelanaka so tawi yeehi toon a heeli toon julni mbiyataɗa ko yaa saccu wadde noon feeto ganduɗa ngo en jeeya so tawi en jeehi toon kadi sen pagguima toon won e gueɗe sarenaki gandanɗa hoore maɗa bakkaɗo ko bindeteɗo no yaldande en tigui tigui e windanede e ɗin ɗon bakkatuji mbiyen kadi bandiraɓe worɓe kadi yooɓe tinno ɓe mbasa wadde tan kaalisaji mabɓe ɗi no cabbini ɓe piira ɗum tigui tigui miskineɓe piira ɗum sukaɓe rewɓe gam tigui tigui hono sodde ndimagu mumen e gam tigui tigui hono bonnude gueɗe mumen sababude e jawɗele mabɓe e ɓenne rewɓe ne kadi yo tinno mbasa rirɗude ha ɓurta e ka tawrani nene ma tawrani baba ma e kadi bane gorko wawani waɗanma walla tigui tigui e doolon ma kon keɓata kon ɗum kadi wawani hokkudema kadi wone wutteji joɗɗi ɗi dimi ɗi kanŋeji ɗi e kaalisaji ɗi e gandanɗa holmaɗa uranteri ndi e poppanteri ndi so tawi gueno newnananima ɗen ɗon gueɗe tinno mbasa yeeyde ndimagu maɗa gam tigui tigui ñantorade on fannu nde wonno sa ñantorima jawdi e jina sa ñantorima ndin ɗon jawdi
sikki ala andi yooɗa to bange ɓe ganda no keɓirɗa ɗum kono ina soofa anduɓe no keɓirɗa ɗum kono kadi ina harmi kadi to bange jomiraɗo kadi tigui tigui hono jamirɗum yawat ko waɗi fayida ko ɗum noon tinnoɗen ndenen ndimagu meɗen neɗɗankagal meɗen no hannita dani mbasa won tigui tigui dañani dañoɗa sukaɓe rewɓe ndene koye moɗon ɓoccoɗe kaaƴe pijjata kono kadi sukaɓe worɓe kadi kalifu moon Allah sukaɓe rewɓe ko bandiraɓe moɗon rewɓe ko kala kala moɗon ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko ɗon mbaydirten e renndo ngo en calmini hono Abdourahmani Aw ko ɗon calminten Fama Aliou Déme en calmini hono Amadou Guisse wondude Amadou Tidiane Sall ɓeɗe ndeggodiri ɓeɗen tan haala mum ko nan ɗon ko ɗon calminten mawɗo men Belal Coulibaly mawɗo deƴƴuɗo mawɗo wayri haalde e saminama jurama calmini ceerno Aliou Ba mo ganduɗa oɗo saaha joni ko keɓɗo to keso pul baɗɗo pono caggal ɗum tagui hande o saaha warto seeɗa kono mandataire mum noon sellande yaldo ko jaam en calmini hono ceerno Demba Guiro calminin ɗon Fatimata Ousmane woni Diaré Sall calmini hono Gawlo Nelaɗo en ñii joni jiiɗanmo Idrissa Ba salminama jurama ha toon to Belgique en calmini Hussein Sow wondude Hafsatou Sy kono kadi en calmini ceerno men Ibrahima Dieng gorko mo Sadile Guelenodi en calmini bani meɗen debbo Kadiata Abou Salif Diallo ɗon calminten Abou Mama Gallo wondude Huley Kume en calmini ɗon hono Abou Kume mbiyen Abou Kume Huley Kume ɗon calminten hono Oumou Thiam Tidiane Tafsir Thiam saminama jurama samina ɗon jorel mbimo Seydi Sarr Yaya Ka rewinɗo saminama jurama musidɗo men Yahaya Alpha Pam golle makko jooɗi peewi kono kadi en jetti Mamoudou Gollo ko en dewinɗo yo gen yoɓ moƴƴere en jetti dendagal bandiraɓe tan rewno ɓuggol hanniti ni ha toon to haalirde nde ko wayno bani meɗen debbo Aissata Mar wondude Amadou Ndongo won Alhaji Amadou Ndongo kamɓe kala ɓe jettama jarama golle mabɓe jooɗi peewi yewtere meɗen dartol jole jole wi on julmen wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yen kawre oɗo san wuuri taw ɓeydi en gussaki on ñagam kadi yafuya to banggue tajje konguɗi moɗon banggue tigui tigui wodano haalirde tawi wona noon jiɗirɗon on ñagam yafuya ɗin no fannuji ɗum noon tedduɓe hettiɓe mbaydiri ha kadi dewo garo so weeli gano Aliou Guisse holko mbiɗa walla ko Aliou Kiiɗe gaccon hakke ɗo noon ko jeeru bille beeɗeɗe tongu mayel diɓɓol yen mbaɗa jaam Amadou Abdoulaye Ly gorko mo Dumga walla Ndulmaji funeɓe mon toon to haalirde nde yawani jaam jaru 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 Seydou Boubou e Hammadi Boubou e Belal Boubou ñagor lengore Hammadi Fatouma pullo ñambe e jasa ñambe taga sakadi seeɗa ɗo min goni hande Bamako dono inna yara jaru nani goyoji ɗum jiɗa goytotoɗo Fouta hamdallahi ala sara hamdallahi boni ala sara fuu bonan dono musukoro jigué jaru nani